baŋngeji fof baŋnge diine men to baŋnge maaji cellal men to baŋnge kisal men baŋnge fof ɗum noon machallah en jaltini jibitaali men ngam haɓtaade o ɗo guerre gonaaɗo e aduna hannde o beele Allah no danda en heen danda en inchallah eyyi ɓinngel machallah yiɗi hettaade ko jogo ko tillinoo ko haa tinti e tilli wattan ɓe machallah mawɗo giɗal men ceerno Abdoulaye Alassane machallah e kadi musidɗo men ceerno men Ba Moussa Ba e ko wona ɓeen ceerno Mamadou Boubou en fof en dañii mana jooni hettaade mana jooni cellal mumen e ko wona ɓeen fof alaa kulli kono mbiyon en ni tan hay gooto kam mana jooni cellotaako ɗo so wonaa taw jogii ko faandaare e yidde machallah naftude e naftude renndo ngo to baŋngeeji fof ɗum no sikki alaa heen heddotoo ko faamu mum walla ɗum ɗum eeyi machallah ɗum gooto fof e jaaraama machallah e darde mum e yiyande mum alhamdulillah kadi haa hannde ene weli sabu machallah ko yeewtere tan e jiyanɗe mana jooni wona ganɗe e faamuyaji faati e nafsuuji haa mi tan mana jooni ko bukuuji tan walla mana jooni e ayiɓaaji walla mana jooni ɗum ɗon alhamdulillah haa hannde gooɓe jiiɓe men hay gooto wiyaani mi hefta mana jooni mi jaɓa janane aɗa nganndi gooɓe jiiɓe jaɓde janane e fuɗankooɓe ɓe mi jallino joomum e jane heen to mun tawde o jaɓii janane e woni hoorde suwa yottaade gooɓe man jooni ɗum ɗo makko eyi anndene koye ɗum tan alhamdulillah eeyi machallah en keɗiima kam ceerno Abdoulaye ɓe machallah surtout ko faate e machallah ko ɓe mursini ɓe ko kaali walla woni heen e kadi woni deftere kadi puɗɗi en janngude e ko geɗe keewɗe tan heddi tan noon enen eɗen kadi eɗen ciftina ɗo noddiru eɗen ciftina wonde diine o kam so tawii en mbii so tawii wiyaama ina liggoto heen kala ko alaa nassu sahih e qur'an he walla alaa nassu sahih e woni laaɓɗo tan nastaaɗo nani wiyan nani e sunna he so wiyanaaki tan diine o bonat walla mana jooni lo'at sabu sen ndokkiriru e qur'an renndineede qur'an nde alaa nassu gonɗo e qur'an ina yamiri qur'an renndin kono noon julɓe sahabaaɓe yettiima e nokku ɓe tawii renndineede e qur'an o ina jogii maslaha e diine he ina jogii nafoore e diine he waata renndineede jogon ko bonnata eyi renndina woni mana jooni hannde ko ɗum waajibi waɗeede e ko nassu musarih alaa e qur'an ko kadalika windeede sunna alaa nassu e qur'an alaa nassu e sunna bizaatihi ko noon hannde sunna windaama waɗi ko defte mawɗe ɗe ngannduɗaa machallah mujalla daasuji fodde isrel mujalla tan ƴettiima ma jooni fatahul baari sahih Bukhari o yimɓe mbaɗa heen juzuuji noogas eeyi ko ɗi nassuuji sarih ngalaa e qur'an ngalaa e hadis walla yo ɗi mbinde eeyi kono ɗi mbindaama eeyi ko nanndi e ɗeen geɗe ɗum ɗon firti kono so tawii yimɓe ɓee mbi ina kuutoroo e wonde ɗum ɗo alaa nassu e qur'an alaa nassu mana jooni e hadis ɗum noon alaa dalilu e diine o lo'at ina waawi ɗum bonnude diine o sabu geɗe ɗe kaami ɗo ɗe koye ummahaatu ja kono ɗi ngalaa nassuuji alaa nassuuji e mana jooni e sariha eywa e qur'an he ko hono noon defte muulaaɗe ɗe defte muulaako temedere e nogas caggal sahabaaɓe ma sahabaaɓe ɓenni haa woni duuɓi temedere e nogas nde defte puɗɗi muuleede eyi ɗeɗo defte yo defte muule alaa nassu e qur'an alaa nassu e hadis kono noon hannde
so defte muulaka e diine tan o diine o bonat fisti wadde ɗum wawa wonde dalilu tan e wonde ɗum ɗo ala e qur'an e ala e hadis e tan ɗum wonata ala ɗum hutorama ɗo tan fisti enen yimɓe enen wiɓe ɓe gonɗen koye bonnude diine o eyi ɗum noon fisti tan ko diine ko maslaha fisti tawi ari ko maslaha kala ko tawa hono so tawi ɗum ɗo waɗama e diine he alama hen nafsu wonko naftata diine o ala ko bonnata e diine o ko noon ɗum ina sallallahu man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha hada hadis o haadi kazalika man sanna sunnatan sayyi'atan ɗum noon ɗum ko talbihi wonde oto won e kam e haqqillaji yimɓe wonde ɗum ɗo qur'an haalani ɗum sunna haalani ɗum noon ɗum ala dalil ala woni ko jogii dalilaji teemtuɗi taw qur'an haalani ɗi sunna manajin haalani mbiɗo ko keddigel wi machallah cheikh abdoullahi haali ɗo hokkiɗo wiiji won docteur wi ko goto so tawi manahaji neɗɗo docteur hayso ko keefeero ko goto tawno ko sarɗi tawa ko wurɗuɗo ko docteur ko keefe tawno ko wurɗuɗo ganduɗo médecin makko on e juuɗo kam haala so waɗi ifta an oɗo neɗɗo an sa hoori ewa manhaji ni firti ko aɗa wawi halkade ewa ɗum noon so neɗɗo o hoori ko bastiɗo e ɗum ko gonga ina haala kono noon e kadi laɓɓitinde nan hen ko adi fof ina waɗi gueɗe wiyete ko manhaji ko zati ina waɗi gueɗe wiyete ko mutaaddi zati ngal ɗo geɗal sa waɗi koye ma tan haaɗata koye ma tan haaɗata ala sabil misal so neɗɗo wiyama oto hoota o ganeto o hoori o gaani koye makko tan haaɗata kono noon sen dokkiru masala mo kaalaten o wonande anduɓe ko mbi e wonde yo suka debbo saaƴine ko kamɓe yiyande ɗen ɗum ko muta addi wona ɗum ɗo firti so debbo o saaƴinama o gaani walla gaani ko haaɗi tan koye makko so tawi noon kamɓe yiyande maɓɓe wonde so tawi o saaƴinaka emo jogoo yidde jakamme o wawa samde hoore makko firti ko emo wawi nanude e rendo he ko boni o jibinana rendo ngo ɓiɓɓe ɓe ngala bamum en walla o adda e rende he rafiji daaɓuji eyi on ɗo bangi kayen foti mani ken ƴeewen ay kala ko faati ɗo joni muta addi e zati wona gotum muta zati ɗum taw tan koye men haalata ko ɗon kono muta addi ko diwtatma ko ɗum ene jogii dowru ewa ɗum ko hen jiɗi donc hoorde nde ɗum ko zati haɗede hoorde salo hoora ɗum ko zati kono noon wiyeede yo duune so ƴettiru wiye joni ala docteur en mbi oto duune sona ɗum ina rafamo ɗum ko zati so tawi ko kanko manajin tan rafate ɗum ko manajin ko darar zati koye makko tan haaɗata par ce que kanko tan manajin ni ɗum ɗo amma noon so tawi en ƴettiru so tawi jaari oto rafɗa e ɓuuri ko so tawi o duhnaka emo wawi mana joni raɓde rendo ngo sabu golle makko ɗum no mbiyamo ingénieur ɗum no mbiyamo jibinande rendo ngo ɓiɓɓe ɓe ndewani lawol ete hirde am yiɗa ɗum ɗo eyyi ɗum ɗo ko o ko daral muta addi donc irtikab daral akhaf wonde kanko tan ko lorotamo ko daral zaki o akhafu manaji min oga daral tawde kanko tan lorata ɗum so noon ene lora rendo ngo eyyi ɗum o daral ɗiɗi gardi joni noon ɓurtito akhafuhuma waɗete ko ɓurɗo hoybuɗo o daral zaki o mo wona muta addi o ɗum anduɓe man mbi ene kaali ɗum ɗo haala fewi ɗum ɗum kadi machallahu kadi ene foti taskede eyyi ɗinde kadi hakkadi kadi wartade nde eyyi ɗum wawi wa ceerno ɓiɗɗo noon ɗene wawi wonde kono wartade kanko o wiyete to banggue hukman shar'iyan so tawi o wiyete o wayi kono o wona bassir puisque wartade
firti ko ta'ammudu qatli nafsihi ko o tey o woni hoore makko o ƴetti fiti o naane hoore makko o felli o maayi o muntahil o ƴetti ɓoggol o haɓɓe daani makko haɓɓe lekki o weeti o maayi amma oɗo o wiya ko oto hoor kanko o hoordaani wonde haw maaya ala kanko o hoordiko haw waɗa diine joni noon o maayi heftimo ɓe kanko ko maayi ko o wona musa ammit o wona musa ammit eyi haqiqatul amr laa yu'tabar wonde ko musa ammit ewa wonde o woni hoore makko eyo gooto ni o waɗi sabab kono noon o wona tawiɗo sabab o sonno emo annduno mbi haqiqa so hoori ko maayo tan o hoorata o nandane ƴettir ɓuggo tan in anndi so haɓɓe daanima ko maayo in anndi so ciɗoɗe so taƴƴi firti hoore makko maayo eyi walla seefujeeji mum in anndi maanaji ko maayo ɓe gona gootum hono yeru neɗɗo hikka ɗo walla rawal ɓe jiɗɗo dañde yimɓe yahooɓe e laaɓe ɓe eyo mana joni nden ko ɗum tiiɗo ɓe mbattaki ala ɓe mbattaki firti noon ɓe mbaɗi sababuji ko wari kono ɗum wona anni innamal amalu binniyat kamɓe annire maɓɓe wonano eɓe jaaha eɓe maayo annire maɓɓe wonno ko eɓe tacca maayo eɓe jiiloyo mana joni haajiji maɓɓe eɓe joni noon muhaɗar moɗɓe ɗo maayo hirtima ɓen ɗen hukma sharia ɓe wona watti eɓe mbaɗene geɗe maɓɓe fof ɗum wona watti ɗum kadi ko heen dañi ko kadi ko yiyande tan yiyaɓe e faama muya ma joni ɗum ɗi ma joni nafsuji ɗum waɗi noon geɗe ɗe hono ko mbiɗen ko ɗum luure ɗum kadi no ceerno Abdallah wini ko goonga kala nde masala tellina ewa ene yewte ko luural kono noon firti ko yo reene e masala he ko woni sababuji luure he sabu ɗo joni ɗo joni wonande ɓeeɗo ma joni ulama eɓe kalten ɗo joni ɓe ewa kamɓe ko goonga ewa ɓe cembini ko ɗaif maɓɓe ɗum ɗo maɓɓe ɗum ko hono noon ɓeegani ko noon kono noon sen ƴettiru ewa kamɓe no ɗaif mani joni muddade o kayno so windino mani ha joni defte mum walla waɗino ɗum ɗo muɗum tan ewa kañumne mana joni ma wood mana ha joni ko haali e ɗum ɗo ko kayno hono no haalirani sabu kamɓe ko ɓuri fof wonde wiide ɗum ɗo nafsuji mum ala e Qur'an walla haade mum ɗum won annduɓe ko kaaliɗo joni dañen kala ɗum ko annduɓe kaali ɗum wona wawa tan wonde hujja tan ono woni geɗe mana joni geɗe moƴƴere so liggirama no mbirmi tan diine ko so haali so obbunani o lo'at eyi ɗum sabu Qur'an mana joni e sunna ina wawi Allah wi ma farana fi kitabin shay kono wonko woni hen ko mana joni ko ala nususaji zahir ko la budda min mana joni ma joni mutabahhirina en mana joni mustamtiqina en ɗum ɗon noon tawde yaltani e jaare fof hono mbiɗen ni ala sabili misal gandal nahwu gandal usul gandal badi gandal ɗum alano e zaman nabi sallallahu alaihi wasallam hay sino mana o ina moftino e nder he alano he ko saggal mum onon ceerno Abdallah wi aduna koko yarata yeeso manjine ɓurna e mana joni yaltina hen ɗum noon wadde hande enen no geɗɗe fof jarata yeeso ni geɗɗe fof ko noon tan koko yadata hen tan oɗo hay goto banɗo ɗum ɗo ɗum waɗi oɗo docteur Bachir ɗiɗo ummudaji no mbiɗen ni so tawi e kewi ko yo mana joni ulama ul shariati e ulama ul waaqi woni ko wona e zaman he ko ɓeene kañum en ndendata ewa so ɓe ndendi hono no ɓeeɗo mbaɗi ni ewa ƴeewa woni hen mana joni ko jiccii kono noon koɓe jiccinde ko fawato ko kalɗen ko tawde ko addini ɗum ɗuɗal ko wadde daral wiyeede joni ƴeewete ko tawde wadde ɗum jeni waɗi daral woppude ɗum jeni waɗi daral la budde mana joni waarde ne ayi darrayil akhaf kono wona tan yo ƴeewe tan oɗo tawde oɗo daral tan ne woodi tan hanki wasa ƴeewede daral gonɗo to o kono mbiɗe ko ɓinde ko ni sabu daral wasde duwande wonande yaaduɓe heɓe mbi ko daral o ko wuute addi ko hende fu arata baynama noon ɓeeɗo kayen jii ko jaayide tan daral o arata tan ko e neɗɗo o sabu so duhama ɗiɗo ne wawi wasa dartade walla ko nandi e gueɗe o maaya walla ko nandi e gueɗe ko kon
koye gurdam jogiya kono kadi oto jaalib wonde so tawi o duhakine darargol e hen onne koto haaloyta eyi yo ɓalim la budde min ɗum ko andi mbi noon ewa ko ɗum ɗum kadi hay batuji duuɗi ɗo wutte nde waɗi maji sonkaji mawɗi leydi wonande ɗum taaji annoɓe ɗum ɓuri fuɗɗa tiwri tan ko 2010 en fayi mana jongiya nden kono fedde ene muuji han hen wiyete ko tosta nde ari ɗo e leydi hen kayre ɓuri ɗum ɗo nden faktude ha manaji men walɓe kadi ɗo manaji rewɓe mumen ɓiɓɓe kadi manaji e jinnaɓe mumen taw nden fedde noon nde wona fedde l'islamiyankore goo min ko faama mumen kalani mi wiyatani tuude saade nde nafata kono noon mino naahiya al islami nde tuude tan ene wawi noon tuude mino naahiya mana hay joni to banggue wiyete ɗiggi kono noon kadi oto en jejji so tawi konde gaño l'islam ene wawi sornude e ɗibbide ko bonnata l'islam o ene wawi sornude toon e ɗum fof surtout ma haqqillaji mawɗi nunɗuɗi ɗi ganduɗa wona mana joni taw wona mana joni hooram huriɗen taw ko nunɗi ɗum muta hay dine en wona aadi fiyanko labbude mana joni naata hen ay ɗeɗo anduɓe haalde ɗo joni ɓe kalta ɗo joni ɓuccere e on zaman ɓen kamɓe koyemumen ɓe kadi ha saɗi koko yaadani e maɓɓe yiɓe kamɓe ulama u banaf ɓuuri caɗele mawɗe wiɓe ɓe lindaɓe ɗoɓe ɓe jaadani e maɓɓe mbi konde ɓe mbaɗɗi waɗi koɓe ulama u banaf e mbi noon e on sahaa woɗi dejje mawɗo ɗum ɗon fof ɗo siftani kam e ɗum mana jiɗi ngala e gonga ɗum kam mbimi hokkata ko gujjode ɓe ngala e gonga e wonde ko wiɓe gaaɓe ɗum ɓe jogui e gonga hokkata kañum kamɓe kadi hucce eɓe jogui gonga tawde mana joni ko wiyama so duurama ni docteur wi ɗum ɗo wi docteur wi kono sari wonko wi eyyi ko ɗum woni ɗum ɗo luural ngal sonno komin naati to sari docteur aka tan ɓolata hono no mbiɗen hakki ɗin eyyi ɗum ɗo tawama tan e ko koye saare mon ɗo wonko nafano tawama no bonna eyyi ittama kono noon wona on janib tan wona janib tan docteur agal ngal tan ewa ina ala janib diinal ɗon labbude ɗum no minen mo arata sonno ko ɗeɗo leɗɗe ngari tan docteur ɗum balloɗe eɗe cafa tawi eɗe lora itteɗe tan kono noon enen muskila kaaleteɗo masala kaaleteɗo ko janib diini e janib mana joni ɗibbi labbude mana joni e waasine e oto janib diini o ƴeewe tan wiye eyyi ɗum ko ñiiway tan eyyi ɗum ɗo kadi oto janib ɗum ala labbude min e ƴeewe annduɓe ko ɗum jaari hen fof ewa mbadda hen ƴeewa noon labbude ƴeewa daroreyɗi ɗi wona tan yaade tan banggue goto tan ewa en kawri tan ɗum ɗo ko ɗum ɗo eyyi ala saabu oto banggue ko ɗum sonno joni ko diine tan wonno luurata ɗo tan haaɗi ɗibbo ala hen e ɗum ɗo ala hen e ɗe kawre hunde ine wiye ijma ine wiye mana hade ɗum ɗo kono noon tawde waɗi ko tarafani jani ɗum ɗo jam ɗum labbude oto banggue ɗi ko oto mbiyetede yo ƴeewde ha ande no mbimi hakini kala hen e ko tawa ko ɗum ɗo ala ko nanna hen ala ko sooma hen en fandade gueɗe goɗɗe gabbiton ɗum juɗɗo tan ko juɗɗo tan jiftotamani nden koko nafata ɗum ɗum noon yimɓe men ɓeydude hen tan machallahu ala kullin gueɗe ɗe kam wiyani tan ko wona tan koye mana ɗum koye sippiru wono wona ɗo fuɗɗi wona ɗo haɗata e moƴƴi tan kam machallahu yimɓe kam goto fof kam hutoro tan mana ha joni fodde faamu mum fodde mana joni yiyande mum ewa tan haala noon waasa wonde ciɗirayi tan gaygudiral hono no ɗeɗo joni anduɓe ni de midduji fo yeeso wonande nden taaji annoɗo ma joni saaha murside min naati e diini o caɗele mawɗe wonno hakkude seernaɓe eyyi kaye koye mumen gaygudiri hen mbeɗa jogui noon hen ni maqalaji mi andama sinno mbaɗi fit ɓe mbindodiri hen ha woodi hen wiiɓe layka ummuka lam talid وليس إنما ولدتك لم تعش وليس إنما لم تتعلم وليس إنما تعلمت لم تتكلم فيك عند مسلم جورود
woni heen wonde ɓe woni heen ngalɗo ɓe woni heen wadduɓe ɗiɗo konnguli ewa heen gooto wii ha nde ɓe jaabodiri haa woni de heen gooto wii haanino a jibina yumma a jibinaani so yumma a jibinaani nde kadi haanino a wuuraani nde nguurɗaa nde kadi haanino a janngaani nde jannguɗaa nde kadi haanino a haalaani ɗum kaɓe mbaddi noon wona ɗum ɗo alhamdulillah ɗum ko alaa ene ndendi mawni yaade haa yetto ɗon ɗum noon ko hono ɗen tan min teskuyan tan yimɓe mbaasa enen ko enen kaalten ɗo ko yimɓe mbaasa wettaade ɗen geɗe ɗo ɓeeɗo ko majjiɓe ɓe ko paamaani ɓe to alaa ko aan haala ko paamɗaa ko tan wondude manjini tawaasu ɓoyani haala ko faami ko heddo tawaasu heddi goto fof jogii manjini ndimaagu tawde ko mbiɗum ko luural yaadude e kala ɗaraf hanti o alaa bakkat saka noon enen ɓe ngannduɗaa enen kam en mbaawa fijide hay tan enen kam keɗoɗen tan koko fewja ma yahde ndewene ɗum ɗon manjini faandaare meɗen eyi machallah yuutini ina waawi ni taw suwa uddeede ina waawi ni kadi garten ina mbaawi kadi manjini ɗum kadi haala ɗo noon assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yan hokkan ñalde jam accen haqqe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu banndiraaɓe dartoɗe final fulɓe mi salminimon gongol kadi eywa ngol noon ko salminde tan e addude seedan faagal ko adi fof en ndewni calminaali ɗi e hono mawɗo ɓoggol ngol woni Abdoullahi Alassane Dia noonne kadi en calminiri heen kadi hono hooreji teddungal en jettiimo kadi e windande nde waɗi ɗo nde ko arɓe mbiyata koye hasbude kañum hasni han kadi mawqif o way kono han kadi nde tongi hunde nde walla hay so wona tongude tan ko laɓɓini ɗum haa laaɓi wonande kam ƴeewroowo ɗum haa feere diine e haa feere aduna fof yo Allah yombo moƴƴere e seedaade kadi seettanaademo ko wii ko won gure ɗiɗi mbadduna affaire ko faate bal eɓe pooɗir koɗe gure denɗiraaɓe gure koddiiji fof fof denɗiraaɓe nde Allah waɗi rokkiɓe kawgu nde ɓe ngattee wuro maɓɓe hee sukaaɓe rewɓe ɓe mbi ɓeeɗo ko manjeene hannde ko bonus so jamma ari enen fof mbaɗenen bonus dokken ɓe koye men wuro ngoo ko ɗo e Fuuta min hoore jinmi tan ko seettaɗa en noon neɗɗo so haali hunde haawniinde seeɗa soko seettanaama ene waawi ɗuminde min kam mi tawaaka kono noon mbeɗa anndi wuro ngoo no nganndirmi ɓoggee ni eeyi ɗum kiwi kadi ma wood nanɗo kono noon nde wonnoo alhamdulillah suturu no heewi so geɗe baaɗe ni so mbaɗi jaaññetaake kono noon ko ndeeɗo toɓɓere taki men haalde ɗum tan ko conséquence uji gadduuji ɗum ɗi nanen toɗɗen saawe toɓɓere hee iyo ko ɗum ɗon ko wonaa ɗum ko hay geɗe baaɗe ni hay sinno wonaa caalɗingol rewɓe ina heewi ko tuubakooɓe ndewi walla goonɗinɓe ko tuubakooɓe ndewi tuubakooɓe rewaaɓe ɓe to baŋnge scientifique sahaa fof eɓe njagga hunde ɓe ndewa haa ɓooya ɓe ngatta hay Qur'an ɓe mbiya ɓe ko Qur'an haali ko ittira aayeje ɗe oɗon njii ɗum réseaux sociaux ji hee walla hunde scientifique ɓe njiya ella dañi heen ella o Qur'an tawa diina haali ɗum ko ɓooyi feeñoy wonen ni tuubrooɓe sabaabude ɗum ko hunde kewoo ɗum kadi fof yo watteen hakkille muɗum anda ɗum ɗon no kew wadde toɓɓe baaɗe ni ina kaale kala ko addi heen e diina ko diina haali haaldir ɗum sees so reenaaki mamme laaɓoyde taw laɓɓini ɗum ko labuuji walla laɓɓini ɗum ko testuuji laɓɓini ɗum kadi ko hiño manngo to baŋnge yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓe ina goɗɗidin tawa tuubakooɓe taw aan gas ɗi suusanke goɗɗo gaa mo ngannduɗaa gila muuɗoɗaa muuduɗaa koye diin taw aɗa daña fijini heen ñande wootere tan culkiɗɗaa ngaraa aɗa jooɗi eeyi Allah jaaraama on jaaraama ɗum fof moƴƴi ko hakkille Allah waɗani min jam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu
dartol e pinal fulɓe en calmini kala mo tongode muɗum woni ɗo ndewni calminare ɗi e mawɓe ɓoggol ngol wongo teddungal Abdoul Adam Sow e mawɗo dingiral ngal Abdoulaye Alassane Dia en jarni ɓe kamɓe ɗiɗo fof en jarni kadi mawɗo dingiral hono Abdoulaye Alassane Dia en ko tellini mawdu mbo addi o woni tiitone nde o addi nde ko faate duunugol ɓiɓɓe rewɓe walla kaddingol ɓiɓɓe rewɓe eyi machallah kamɓe fof kelliɓe ɓe fof en keɗima ɗumen ko heewi hen ko en keɗima no famɗi hen ken keɗaki eyi machallah wala ɓe goppanani neɗɗo goɗɗo kono haala eyi wonande waɓen amen ni kamɓe goppanani ɗumen kono kaala eyi saabu ko wonno ko joguinoɗa e nder hoore maɗa fof haalama eyi heddi tan ko sa wi a haalata ko haala tan a haalata haydara eyi a deƴƴat eyi kono noon ko haala ko ennene ko hen tan reftete min wawa addede ko wona ko haalaɗo o ko eyi hanti heddoto tan ko kaalamijo ma tan annene ɗeɗo geɗe ɗiɗe hono kaddingol ngol e wasde haddine dehol hen to haqqille ma ɓuri abbade e dalilaji kaalaji ɗi men e kalɗo ɗo fof yokkuɓe dalilaji wonde arane qur'ane e dunugol rewɓe ko nandi hen fi'lan ala tan nas sarih kalɗo ɗum e qur'an kadi ulama anduɓe ɓe fof ko ina kawri hono masala o ko duura ɓeɗo mbi ko jaadi koye wonde dunugol ko hunde sonde wonde won banggal worɓe kam ina wayno ala luural ko sunna ko mo akkad kadi hono no ardiɓe mbini no wawi tawa wiyama no waɗi moƴƴere tawama kadi to banggal scientifique ina moƴƴi to banggal diine kadi gayane kadi bonnani ɗum wadde ɗum ala luural kañum banggal worɓe ɗo ala luural eyi luural woni tan koye dunugol ɓiɓɓe rewɓe luural ngal noon ina yaaji masala o ko hilafiya tigi rigi no wiyani ko luural o joni noon anduɓe ɓe ceerno Abdoullahi tellini ɗo hennene inɗe mumen ɓe congrès gon ko ɓe anduɓe kadi ko neɗɗo wawiɗo ɓe ganda eyi waɗen amen ni mbawa haalde mbiide ko haalde koɓe mbi ko wiide ɗum woodani ala ko yimɓe ɓe gandanɗa hoore ma ɓettanaɓe gandal eyi nda mbi wonde so tawi dawnude debbo moƴƴani saabu tuugade hadisaji biɗi wonde kala kono lora neɗɗo neɗɗo sariya jaɓani ɗum ɗon noon eyi kono won anduɓe kadi woɓɓe kadi ɓe gonaɓen ɓen kadi mbi kadi ko taw ko murtennaɓe ɓen ni ɓuuri heewde e kamɓe waɗɓe deftere wallifiɓe deftere nde eyi ɓen ɓuuri heewde ni ɓe jaadani hen heddi noon ɓe to wonno ko laamu ñusi ɗumen ko laamu finasata gueɗe ɗe eyi no wayno ɓe laamu wondi fof kayen no wayano ɓuura heewde doole ni eyi wonno laamu ko ari ko ñaanade hoore kono noon enen kam eɗen mbiya tan
enen fof kam hono ceerno Abdoul wini wonenen fof arde ɗo tan ko naftude e haalde beela ina miijo muɗum beela na yaada haala ko no yeeri masala o ni eyi hono to banggal min ɓurmi yaadude koye wiiɓe yo no waano ni sabu ina hawra julɓe fof sunniyankoɓe e shi'iyankoɓe fof ina ndunanno kadi ina nduna ha jooni hayso tawi won kadi nattuɓe ɗum wadde ni ko heewi e julɓe ko duunoɓe ɓiɓɓe mumen rewɓe walla ko haddi noon ɓiɓɓe mumen rewɓe ɗum ko alamil islami o fof eyi ko ɓuri heewde ko eyyi noon wadde noon no ceerno Abdoullahi Alassane wini wiyeede hunde eyyi gila ko ɓooyna waɗeteno eyyi alano darar eyyi joni hono affaire scientifique tabitini wonde ina waɗi lor eyyi ɗum ko gonga kono kadi mbara kamɓe ɗum ɗo loro keɓoo ga yimɓe woyanne ɓe waɗoɓe maarisoɓe ɗum ɗo waɗoɓe gollal ngal woni haɗa duunoɓe ɓe ko loruji ɗi dañata hen mbar kamɓe ne duunoɓe ɓe duunetake ɓe mbara ɓe daña ɗum walla ɓe dañata ɗum e yeru tan rokkude yeru mbar to leyɗele occidentaux ji to mbar césarienne waɗe toon walla waɗetake toon eyi mbar neɗɗo jibina tan maaya e nder jibinirgol he maaya hen walla maayata hen ɗum ko namnal e tuubnaade e hadisaji hono الختان بين الكتاب والسنة هنا الختان من الأمور كويجد المشروعة دبناد لدن النبي صلى الله عليه وسلم نص عليه النبي صلى الله عليه وسلم ونين الله صلى الله عليه وسلم وجعلها من السنن الفطرة ومن السنة الفطرة ويستشهد لها أمبو دل نرو دوم دون من القرآن بقوله تعالى كونغول جومران ثم أوحينا إليك أن أتبع ملة إبراهيم حنيفا دوم دو ين أولو آية نلا صلى الله عليه وسلم من دل نرو دوم دون وند أنو النبي إبراهيم لندن دينو دوينوم دون نوم تاوين ياري سفن duuɓi keewɗi incha kadi kanko nela sallallahu alaihi wasallam o wi o yanirama yo rew laawol ono ko annabi ibrahima diina mo annabi ibrahima eyyi wadde noon ɗum ko umuruji ɗi wadde ɗum koto banggal ko wiyete kitabu o ɗum ɗo nela sallallahu alaihi wasallam dallinori eyyi kadi nela sallallahu alaihi wasallam kala ko waɗi ko yimɓe fof mbiya yo mbaɗ ɗum ɗon eyyi ko wona ɗum ko kadi hono ruwaya kadi hono gorko nono nelaɗo sallallahu alaihi wasallam kala neɗɗo mbo tuubnuno ruwiya anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana ida kana aslama ala yadihi rajulu so tawi kala tuubnoɗo e jungo makko o wiya ɗum ko alqi anka sha'ra al kufri waqti woni eywa hembo hoore hono leeɗi keeferu ngu eywa nduhoɗa eywa kadi e konngol kadi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko banngal sunna wonde ina selli e duunede nde eywa man amila amalan qala sallallahu alayhi wa sallam man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddu o kala ko neɗɗo waɗi gallal ngal neɗɗo waɗi tawi wonani hen yamirore nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ala hen o wi ɗum ko raddu eyi ɗum noon wadde enen
ono kadi gando goɗɗo kadi ni wiye Ibnu Baz o wi ko kañum ko ɗum ko wi ko al-khittanu min as-sunna li-fitrati wi ko sunnaji fitra wa huwa al-dhukur wonande worɓe wal inas hay rewɓe kadi o wi illa annahu wajibun fi dhukuri o wi ko hunde waɗɗinde wonande o ɓiɓɓe worɓe wa sunnatun wa makramatun fi haqqi nisa'i o wi ko sunna kadi ko teddungal wonande ɓiɓɓe rewɓe teddungal ngal noon tawde hono no ndiruɗen ni ina foti miijo ƴeeweede duumeede nde debbo nde e woppeede ɗum nde loruuji gonɗi heen ɗi heen gooto loro gonɗo heen fof duuneede nde lor muɗum ko heɓata ɗum ko e wasde duuneede nde kadi lor mbo addata o hol heen ko ɓuri heewde ƴeewe heen ko ɓuri ganduɗa a haffu darar huutore ɗum ɗon hono no ardiɓe ɓe fof mbiri ni men ɗum woni mbiɗen gila adana wonde so tawi a haalani himɓe kaali tan a haydara e haalata tuubnaade e ɗiɗo hadisaji ɗiɗo konguɗi e raɓɓitinaade hadisaji goɗɗi e ɗum ɗo jinanguji kono anti no defata tan koɗo rewanoɗo yondinoɗo tan e ko banggal ngal ɗon banggal ngal dallinorade hadisaji ɗi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam yomiri wonde yo ko sunna walla ko makraman wonande rewɓe no hono fittano o woni haddinede rewɓe nde e to banggal miijoji noon minnene ko mbiɗa tan koye yo ƴeewe loruji keɓuji jomumen yo yimɓe mbaɗa ɗum e peesirgal ƴeewa ko lorata ko bonnata ko moƴƴinta ko sen woppama c'est-à-dire duunugol ngol so woppama ko bonnata ko e so duunama ko lorata ko hono no ceerno Abdoul wini hono duunugol kañum kam ko waɗi ko masailuji men hen ta'addi masala khas zati e masala ta'addi woni hen ko memata tan neɗɗo o hoore muɗum tan woni hen ko memata rendo fof sabu so joomum so woppama tawi netti wawde jaggude hoore muɗum e worɓe ene wawi jibinde ko heewi hono no ene jibina ko rafiji hono kalteɗi ɗi moƴƴani ɗi kalateno ɗi ɓiyetene ko en dokki yeru joni wiyeede sida ene marade zohri ene nomɗoji goɗɗi ɗi ganduɗa hoore maɗa ko jotodiral debbo e gorko addata ɗin ɗon rafiji eyyi ɗin ɗon rafiji kadi wona so wone debbo on ɗon raɓata ko so tawi o haɗani ɗon ko omo welliti karɗo fo ina o wawa jaggude hoore makko surtout ma wora yimɓe heew o rafa yimɓe heew wona kanko wona neɗɗo goto tan mayata ko yimɓe heewɓe mayata eyyi baynama noon ko so tawi kanko o duunama o haaɗi tan koye makko ko neɗɗo ko duunede nde ko neɗɗo goto tan lorata tan ko neɗɗo o eyyi lorata rendo ngo eyyi ɗum waɗi min ko toon haqqillam ɓuuri yarude hayso tawi mi yeddani kadi ko haala e ɗum to ko aha no woodi eyyi rentede kono ƴeewde tan a haffu darareni hol hen ko ɓuuri min noon haqqillam gaadi ko e duunede rewɓe nde pour radde ɗumen e wadde bonandeji ɗi eyyi saabu enen ko heewi ɓiɓɓe sukaɓe meɗen min ɗo hennene walla ko ardi ko ɗum ɗo fof koko duunaɓe kono haydara waɗani ɗumen eyyi ko duunaɓe ɓiɓɓe rewɓe duuna kono haydara waɗani ɗumen haɗani ɗumen ne jibina haɗani ɗumen ne jiiɗi worɓe haɗani ɗumen eyyi kadi ɗeɗo gueɗe fof gari tan koye duuɓi battandi ɗiɗi eyyi kadi eɗen putore entade kadi no ardiɓe ɓe mbini mbiya sa tabsiriya ɗi eyyi ina gadda dow o hennene mbaɗa hen belna ɗum ha weela tawa nder o wona ɗum woni toon eyyi ɗum noon ko diina o alay saago o reene kadi ko sen gabbima tan no occident uji ɗi ko jiiɗi ko e ɗum ɗoji ɗi e koɓe gaddata ko joni noon ɗum ko addanta meɗen ko caɗele ɗum noon rende diine nde ene moƴƴi
gonga ni goɗe baɗeteɗe hono Europeyankoɓe ɓe henne munazzamatuji khayriya fewɗi min ɗo ngari ina nafa yimɓe gonga gonga kono kadi wonko jogii less ina mbayla haqqillaji sukaaɓe e haqqillaji rewɓe wonno kayen ɓuri wonde yimɓe joom hassasi ɓuri weedde waylude ɓuri weedde heɓde kadi sa heeɓi ɗum kayen ɓuri heew jogade keewin hannde e nder aduna he e kañum kadi ɓuri heewde batte ɗum noon min ko ngoɗo yingu jiimi hen no wawi eɗen gaynira noon konngol meɗen e yettude e dendagal telliɓe ɗo ɓe gila nde titone nde tellinaɗo ha ɗo yarata joni ɗo e miijoji ɗi kadi eɗen kormi kala miijo hen miijo goto foof eɗen kormi e heddi noon ko neɗɗo fof ne jogui miijo ni tan no haaliri kono en diwtani miijoji ɗi jaadani wiiɓe wonde ko yo rewɓe ndune walla woto ndune ɓe ne waɗi caɗele ɗe en diwtani ɗum noon kadi ko hunde wonde koɓe kaali hen ɗo ina woodi ina waɗa caɗele saabu ina waɗi loruji wonɗo waɗata loruji ha heewi hayso waɗa wonɗo waɗani loruji en wonɗo waɗi loruji ha heewi eyyi ɗum noon en korni miijoji mabɓe ɗi eɗen gaɗi ɗumen eyyi kono noon enenne kadi ko miijo meɗen ko ga ɓuuri abbitade ko kalɗen ko fewte dunugol rewɓe ngol enen ko ɗum ɓuuri haqqillaji men ɓuuri jaggude eyyi ɗum noon oɗon njalloɗon jaafo so tawi ha wona haala ka won so waɗi sirkusaji walla waɗi ko feewa en ɗum noon koye kaalo he tan woni ɗum noon ɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ewa fedde meɗen kono dal dartol fuɗɗe pinal mumen en calmini kadi gongol en dewni calminaɓe hoorejo on Abdoulaye Alassane eyyi en jetti kadi hono hoorejo teddungal sellande kadi en ari ɗo nde en kaalino ni kono noon mata en garti tan kadi wonde wonna haala yaltata koye haala no fulɓe mbiyata andi hoorejo haaliɗo hande kam ko ara 10 ans tan ɓolo machallah kadi ko ceerno yo o haali ɗo hono no haaldi ni ina laaɓi kadi o ɓeydi o walli hen no feewi machallah eyyi no sernaɓe nde o wiiɗo sernaɓe dental sernaɓe haalɓe ɓe ino jaari hono wasde downude ɓiɗɗo debbo nde wawi falɗin ɗum nde ko ɗum ɗon ɓuuri yaarude kam wadde ɗum maslaha kanko ɓiɗɗo debbo o e wadde ɗum kadi lor soko ɗum waɗama eyyi kono kamɓe ko andi ko wayni ko goongo diine ari tan ko maslaha neɗɗo ɓeddi e hoore muɗum woni affaire cellal ari ko maslaha neɗɗo ka e fof neɗɗo o tan jahata koye neɗɗo o tan ɗum noon ɓayde jahata koye neɗɗo he wadde neɗɗo o kañum sina ƴeewa heen geɗel fof yo ƴeewir ɗum tan fodde nafoore muɗum e muɗum fodde nafoore saɗa ƴeewa heen ko janib diini o e janib ɗibbi o kala kaɗa ƴeewe ƴeew ɗum tan e nafoore ma to an neɗɗo ɓayde ko ɗum ay kañum fof Allah addi ɗum addantama neɗɗo diino o ala ko nafata Allah ko nafata tan ko yimɓe kanko addani ɗum yimɓe hebbo woni cellal ngal kadi nafata tan ko yimɓe kanko addani ɗum yimɓe wadde an neɗɗo saɗa ƴeew heen tan ko woni maslaha neɗɗo ko
andi seernaɓe kaali no ɓuri eɓe no duddini heen honno baŋnge diine o eyo aɗa andi nene ceerno Abdoul yini ko dararaji ɗi ko ɗiɗi ina waɗi darar gooto toƴƴi tan ko neɗɗo o tan ɓolo woni zaati ina waɗi heen gooto ko muta ajji on ɗon a yawta neɗɗo o yana e neɗɗo goɗɗo walla yana e renndo fof walla yana e aduna fof la qaddar Allah wata Allah hokku men hono on darar eyi anndi jooni ɓe mbii ko ina lepta neɗɗo o soko debbo so saalɗinaama ina waɗee muɗum conséquence mo ngannduɗaa ko moofe pour muɗum kañum noonne kay ko noonne kadi to baŋnge diine ga kadi ko noon way wonde makko caɗeele sabu woni tawi makko caɗeele soko tawii ɗum jaaɗiima e makko tuwoyo ɓurtol ngoo omo waawi waɗde ko ñawno tan omo waawi waɗde ko wara tan sabu soko tawii neɗɗo rewii ɗum haa rafaama heen waɗɗaa ene waade no ko wiyetee wattaade ko tawii neɗɗo rewii ɗum kadi haa hiddaama heen waɗi heen kono wara ɗum walla kono naano ɗum jaye ɗum fof wonaa maslahaa ɗen ɗo jooni nde ɗum ƴeewaade ina fonnoo ƴeeweede heen cikkumi fayde ko maslahaa neɗɗo tan yahate mate waawaa tan no rafi gonɗo e ndeer reedu ɗoppirirtee ni feewdaa feewta haa joomum daɗa heen nde ɗo hettere no ɓayde wonko ne ndeftata neɗɗo o kayre ko nde rafi waɗaneeɗo hono a hissa a yiyan hono heerorii oppeere ittee yimɓe heerotooɓe ɗum tawa ina peewna ɗum mi peewna ɗum tawa alaa lor ɗum ɗon no waawnoo wonde kono noon waɗa ɗum takimi wiide way kono ko ɓaraf gooto tan yaara kono noon ɓaraf goɗɗo o ina ɗiɗi binneede seeɗa haaniino tawa ɗum ɗon kadi kayne nan haalee heen sabu tergal gomngal dow cellungal tawde wiyetee ko soko tawii jembaama heen soko ƴiƴam ɗiɗi ina addana neɗɗo ɓeydeede sino jibina janngo hay ɗum ɗon kadi hono fuutankooɓe ina njaari ɗum kadi ina njiɗi ɗum mannda so tawata ko enen fof eɗen nganndi ɗum ni ko aadaaji fuutankooɓe so neɗɗo saalinaama woni heen mbiyata ko yo renndin koyɗe mum mbel ma damal ngal majjo haa heddoo tan kono taaroro ngam ndeenka teddungal sukaaɓe rewɓe miijoyi yimmiraaɓe tan jiɓaaka ɗum fof no waɗi ɗum ko hunde am daande wadde kay tawii ko ƴiƴam waɗat ɗum ina waawi itteede tawa ina waawi haftireede hono ƴiƴam ɗam daro taw waɗaani ɗeeɗon geɗe fof ɗiɗo conséquence uji fof ngaraani heen eɗen ngati ham docteur kam feewni ɗum nanndataa e neɗɗo gonɗo baadiye e feewni ɗum ko wonnanta heeroyi ɗum gaa e baadiyaji men nde ndeer haala hooreejo kadi ko haali on ɗo way ɗiɗi waade kono sifa naamnal seeɗa ni holko ɓeeɗo hono kadi wiyaama jooni hono tuubakooɓe walla adduɓe ɗum ɓe ina ndogara yo yimɓe caalɗin holko woni nafoore maɓɓe heen holli woni ngañaari maɓɓe heen kam ɗum ko fotan saɗi ɗon fof holko ɓe jogii haa ɗin jaranaɓe wadde ɗum eyi anndi kañum kam ko wonko yimɓe ne njiya tan wonno e ɗum waɗi to zaamun e ɗeeɗoo geɗe hay deftere wootere mbiɗa jogii ɗum ɗo kañum unwaano mashru transfert kabilatul fullani jogii ko projet ngam wattude fulɓe nasaraniyankooɓe ko Abdoul Alassane kelli ɗo e saare ndu kay addaniimi ɗo deftere nde so a yii ko nde haalata ko ina waawi ni njaɓa wonde soko tawii ɗum ɗo addaama ɗo jooni ko wiyetee woto rewɓe saalɗina ko mbiyata tan ɗum ɗo ni no woodi ɗum ɗo fof koye jogitaaji maɓɓe pour
haɓaade diina pour limminde diina kadi ina yaadi kadi ina waɗɗata zamum daranaade tigi debbo e gorko poti debbo e gorko yo pot hay gooto fotani ni ɓe ngaddi ɗum ɓe naami ɗum ɗo eeyi ɗum ɗon pour debbo yo jogo liberté no mbiɗen ni soko tawi debbo saaldinaaka ko holonoo ɗuma so jaalima e muɗum waawata tan ko wallidde kaɗoo ɗum ɗo hono ɗeeɗoo geɗe pour haa jogo liberté muɗum ɗeeɗoo geɗe fof ina hawriti tan mi wiyaani no woodi kono no hawriti eyo ɗum addanta yimɓe miijaade hen kadi ko faate affaire kamɓe renndu fof yimɓe cellal maɓɓe yo ɗum woppe eyi cellal ngal to ummori meɗen to jangde nde ummori men ɗen koto wiyoɓe no mbaɗa meɗen nasareyankoɓe ko toon ɗum ummori kadi enen fof safroɓe ken nehateeri ɓeen ɗo kalanɗen ɗon ko ɗum on tan naata jimaaɗo meɗen ko ɗum gowi ɗum ten kono noon goƴumen ɗum en tant que juɗ fotaani hadde men kadi yuurnitaade ko faate ko bonnata diine men ko hunde fof waɗi ko faade won faade belma en jii heen ko moƴƴaani ko eeyi ko wonaa ɗum ko no hooreejo teddungal wiini tan hono ceerno Abdoul Adama ndeɗo toɓɓere fof ko maslahaani bon haare hen fof yo hakkindo tan jagga sawu e hakkunde gaa ko moƴƴere mum haalte fof ko moƴƴere mum haalte kono moƴƴere haa woto jaggo heen moƴƴere wootere tan mbiyaa ko ndeen woodi kala jagguɗo nde to jaggira ɗum annda haydara walla janngayne walla tan won naata e sahtiye muɗum ɗum ɗon kadi ko huunde nde ngannduɗaa ko wonande ɓoggol ngol mbinɗen koko reena ɗum koye geɗe deeneteeɗe ɓoggol he jeya eeyi ko jaafoɗon noon kewi koye reeno ɓoggol mbiyan ɗen eɗen ciftini yimɓe ɓee tan neɗɗo haali yiyande ma tan kono soko ɓayde wonɓe njiyata hono nde wiyan woto jaggir ɗumen won ko haa naata e personnalité mumen kadi ɗum ɗon kadi ino haɗa e ɓoggol he eeyi yo Allah rokku meɗen yiiɓe ko moƴƴi mbaɗen ɗum kadi on jaaraama toɓɓerde hannde yeɗe continue ko toɓɓere meɗen sabu sellal ngal ko sellal meɗen diina o ko diine men ko maslaha men tan yahtee heen eeyi on jaaraama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu dartol ipinal fulɓe kala mo tonngode mboɗum signé ɓoggol ngol salminaama juuraama hoofnaama ñaaganaama Allah moƴƴa jam e kisal e ndenta Allah yo wone meɗen wona e dental ngal en ngardi salminaali ɗi e mawɗo digiral ngal hono Abdoulaye Alassane en ndewni heen hono mawɗo teddungal hono deere meɗen Abdoul Adama Sow e terɗe diniral ngal fof salminaama juuraama koofnaama en beltoriima no feewi e yeewtere hono telliino ɗo en gila ñalawma hanki aljuma haa feewi ñalawma hannde o hono aset o heewɓe jippiima heen heewɓe kaaɗi heen miijooji faamaama tigi rigi sabu ko koye kisɗe tigi rigi jippi kaaɗi kadi ngaddi heen dalilaaji laaftuɗi kadi kaddingol hono sukaaɓe rewɓe hono no heewɓe mbiri ni ko hunde ɓooynde arii noon jaaliima e ndeer meeɗen haa wontii hankadi yimɓe ɓe sikkata mataw ko ɗum diine walla ko ɗum sunna walla ko way noon hankadi kam wontii jeytaama e ndeer aadaaji meeɗen jeytaama e ndeer pinal meeɗen kono noon to Sénégal to ko ɗiɗi haawnaade heen ko ONG ji hono pelle ɗe ngonaa laamiyankooje keewɗe kañumen ndarii ene finance yoga e seerende hono no ceerno Ahmed Kelli haalde dow ni ngari finance yoga e seerende yoga e groupement ji yoga e association ŋaaji ngam ɓe mbaɗa hirjino hono sensibilisation ko faari e kaddingol mbete ene katta ɗum wonaa huunde moƴƴere
no wirini effectivement eɓe kaala heen haala conséquence uji ɗi ɗi noon kam eɗi ngoodi kadi ni ko ɗi jaaliɗi kadi ɗiɗon conséquence uji noon ene jeeya kam e bonnde ɓurde mawnude nde yimɓe teski e nder kaddingol sukaaɓe rewɓe mi arta sabu wone centre uji nana to daga to wiyete centre conseil ado centre de conseil des adolescents ene haɓo ko way noon sukaaɓe rewɓe heewɓe ene keewi arde toon ene ngoyto hono ɗum ɗon wonde kaddingol ngol ene wayi mumen lor mawɗo ɗiɗon centre uji e nder Sénégal fof ɗo jaaɗa a tawa toon wiyete centre des conseil des ados conseil des adolescents woni centre ado ɗum ɗon haɓoro ko faate mutilation ŋaji sexuelle no mbiruɗen ni e des grossesses indésirées woni hono rewɓe taw ko sowotoɓe taw jiɗa walla IST ji ɗi hono no kaldiɗen ni hono infection ŋaji ɗi eko nandi heen ɓeɗon e koye mumen ene daro ene kaɓo ɗum e wondude e docteur eɓe ta en goni e nder hono nokku o hono centre uji ado ɗi ko gueɗe ɗiɗi ɗeɓde sertude ɗum o wiyete ko CEDEPS ɗum o wiyete centre ado CEDEPS o koɗo sukaɓe kam kewi rentuɗo kono centre ado o ko habde e hono ko kalɗen dow ɗo ko hono mutilation sexuelle o e ko fayti e les grossesses indésirées walla ko way noon ewa ɗeɗon seeremɓe noon e groupement ji ɗi e association ŋaji ɗi e GIE ɗi fof ɓe finance ɗumen haalisaji ene yaha e nokkuji ɗi ene mbaɗa sensibilisé hono hirjoji ɗi kono ko hawni hen ko waɗi seeremɓe mawɓe darima ngam haftade ɗum kadi sali ɗum no feewi wonde yo sukaɓe rewɓe yoɓe nduuni ewa kamɓe seeremɓe mawɓe ɓeɗo haalɓe ko tuubnarteɓe ko kañumen daari e nder leydi ndi fof katti ɗum ko dow tan ɗum wayno ɗum yisi seeɗa ni kono less yimɓeɓe en golloro ɗum ha joni to batte men enen kam fulɓe ɓe ha joni won waɗoɓe ɗum koto ɓe jolfuɓe kam ene heewi won hen ɓe mbaɗata hay so ne waɗa ne heewani mi wiya ni boom eyyi ɗum ɗon noon ko toɓɓere yaañde e welde yewrude nde moni kala wawi addude hen yiyande muɗum ɗum noon moƴƴere Allah e moɗon onon kala on jarama eyyi ko jinno ɓeydude hen tan ko yo seereɓe ɓe gaddan meɗen taw ko dalilu laaɓɗo fawade hadisaji walla taw ko ɓuran taw ko laaɓɗo hono no ceerno Abdoul fuɗɗi no jofori ni beele yimɓe enen jiiya daña ɗo nini mbawa dañde tubnorgal taw ko tiiɗngal ngal ganduɗa aɗa faami de moni kala han kadi so ummima ɗo e nde ɗo yewtere taw ane wawi wiide ɗum ɗo ko ni foti waade sukaɓe poti haddinede walla sukaɓe rewɓe poti haddinede walla ɓe fotani haddinede yimɓe daña ɗo tuubni taw ko tuubnorgal labtugal tawa hankkadi ala sikki sakka ala ɓeene mbiya ko ni ɓeene mbiya ko nayi ɗum noon on jarama merci beaucoup yiya aɗa yiya kay ko haala ko nani ko haala ko kay nani ko gonga lamɗo cer ko lampa laaɓka cer nanɗo jooɗi kono Allah rokkuma hatma famde Allah hatma famde ko jiyata ko kono gonga o kay nani saria ko laaɓi cer way kono kosam dirɗan ni hay kala ko ɓawdi hen jeeyaka hen ɓuuraɗo nanɗo laaɓi cer nanɗo laaɓti ha cer te koko reena te hay goto wawi wawa waklude hen hay harfu goto neɗɗo wawa ɗum kam sa wakli tan aduna sa amarma wonno ɗum koko reena eyyi wonno koko reena ɗum hay goto wawa waklude ɗum min de haalande ma nde Allah ne seedi en mbeɗa jogui hen weltare ko Allah subhanahu wa taala towɗo tedduɗo o tan andi ndeɗo weltare tellement haalande nde ene sañi kadi ene deeƴi e ɓernde ene deeƴi e ɓernde no dokkirɗa daliluji ɗi no dokkirɗa yeruji ɗi ni kala kamo Allah sagali famde ma faam nana te kadi famde jaɓa nde wona hunde wende min calmini don tawga fo e suuɓal ceerno Abdou Sow a weltanama de yo Allah yoɓ moƴƴere
eɗen nganndi ceernaaɓe men ene kaala annduɓe fof ne kaala ene mbi so neɗɗo maayi ko juulɗo o sankima ko juulɗo so yimɓe 40 juulɓe ngarii tan kawrite e janam aysa makko ɓe timmi 40 Allah ma yaafomo e ko ɗum waɗi ni e on ɗon ceernaaɓe heewɓe tuubni walla annduɓe heewɓe tuubni ɗum waɗi keefeero eɓe mbiya juulɓe hoto ubbu ɗum eyi sabu ko ɓe timmi 40 kala ko ɓe kaali surtout e moƴƴere malaykaaji Allah ne nela malaykaaji yurmeen ngara kettoo kamɓe arɓe janayko ɓe kettoo ko ɓe kaalata so tawii eɓe kaala mawɗo ko moƴƴi tan maayɗo o ko moƴƴi tan ɓe nawtana ɗum moƴƴere nde ɓe nawtana Allah moƴƴere nde o jaggire moƴƴere nde o faami aljanna annene ceerno Abdoul Sow a weltanaama mbiɗa sikki kam haalanne ma nde ko kaalɗaa ɗo ko wiltii heen ko ene waawi wonde hedde 60 neɗɗo eyi 60 neɗɗo walla ko ɓura ko wiltii e haalanne maa ko ɗum noon kala juulde so ɓurii 40 walla sinnii 40 kala ko ɓe mbeltini tawa kone yaade weltaare Allah andine Allah weltanimaama Allah weltanimaama e nde ɗo haalande sañiinde nuurɗunde yo Allah rokku en noon noppi nanooji e ɓerɗe paamooje wonnoo ko nanata jaɓa ko Allah waɗata ɗum ko nanata saloo ko kadi ko Allah waɗata ɗum yo Allah rokku en ko eɗen nana kadi ko eɗen paama ya barke Qur'an waɗi ko négatif waɗi ko positif neɗɗo jogii sens uji ɗiɗi sens négatif et sens positif kadi neɗɗo hoto jaɓ toujours wonde sens négatif kala nde yewtere waɗi an gonɗaa koye baŋnge mo yaadaani e diine baŋnge mo yaadaani e diine neɗɗo toujours kala ko are maaɗa dey ka juulɗo ka moƴƴo ka tedduɗo ƴettu sens positif o ƴettu yiitere moƴƴere nde haa bonande noon ara tawma heen alaa ko mbawɗaa heen ɗum ko Allah taƴanma kono kala ñaawoore nde waɗi ƴettu aan baŋnge ɓurɗo moƴƴude o kala kadi nde ƴettata aɗa toujours aɗa ƴetta baŋnge ɓuɗo moƴƴude o ma Allah tawe toon te nawma to moƴƴude to kono toujours ko baŋnge négatif o jaarata so Allah ɓuraani falaadema wonata ko négatif jaara baŋnge mo Allah yiɗa annabi Allah sohlaani haalawɗo Pulaar mbima sa woppaani sakkaade e annduɓe e moƴƴuɓe ma wood ko takkiri e moƴƴuɓe he takko e maɗa sa woppaani kadi sakkaade e bonɓe ma wood ko takkiri e bonɓe takko e ma yo Allah rokku en noon takkaade e moƴƴuɓe yo Allah rokku en kadi jogaade sens positif o yo Allah rokku en jogaade sens positif o e kadi ken juulɓe kadi ceerno Abdoul Adama Sow calminii min njaari min juuraama wallahi min de mi yonaama Allah ko min kadi mbimi ko min yonaama Allah mi yonaama ko kalɗaa ko kadi mi nanii mi faami mi yonaama Allah mbeɗa yonaa ko kalɗaa ko kadi yo Allah nuurɗin gandal ngal yo Allah nuurɗin gandal ngal yo Allah hebbin hono ma kadi e nder diine yo Allah hebbin hono ma e nder leñol ngol yo Allah hebbin hono ma e nder windere nde windande ma nde jangama nde faamama gila hay ojo goto mankanini hen kadi kala ojo garɗo aɗa heppo goɗɗo o ara ojoji ma ɗi karataki sakadi cedde wonno koye nundal kadi ko lampa mawka woni ɗo ko lampa mawka yo Allah nurɗi gandal ngal wallahi min beltima kadi yo Allah weltone en min beltima kadi yo Allah weltone en yo Allah weltone en yo Allah nurɗi gandal ngal yo Allah nurɗi gandal ngal yo Allah waɗ lemka e haqqille o yo Allah waɗ lemka e haqqille o yo Allah reen ɗum no renirno haqqillaji annabaɓe no renirno haqqille annabi Nuhu nde rafa ha heddi hoore nde wonno annabaɓe nde dafe
kamɓe fof eɓe ngati Allah jarbinoɓe rasi kono noon Allah heewani jarbirta koɓe rasi haqqille hay goto mabɓe meeɗa yiyede ha ngama eɓe ñawa noon ha jilɗi mbatta yaltude ɓalli wonno rasi to ɓuuri bonde ko rasi haqqille sa rafama kala ɗo dafaɗa e ɓandu tawi tan haqqille o ne heddi hisde a rafaka kono so haqqille o rafama ɓandu ndu fof rafama kono so haqqille o rafaka ɓandu ndu ne rafa an a rafaka yo Allah nuuru ɗum gandal ngal noon min beltima no feewi ko Allah noon andi nde ɗo weltare ɗo fote amen ko Allah tan andi e wiyete tan noon ko yo Allah jeefni balɗe ɗe moƴƴina battane ɗe kadi yo Allah renanen dental men ngal yo Allah reen dente aduna ɗi fof kala dental moƴƴal e dental julde woni yo Allah reen dental fulɓe calminama no ñiwarama jurama yo Allah rokku en ñallude jaam hande on jiya hay aduna he won ɗuuɓi suudu men en jogui carte mumen ene gona e nder leyɗele julde taw hay goto suusa nanggude ɗumen kono ko dokka carte mumen ne dokka autorisation taw hay goto suusa nanggude ɗumen ɗum ne anda kadi jiɗɗo kadi waade noon taw ko no ceerno rottiri yeru oni wono oɗo yaanoɓe ha enen jiiɗi wadde ɗum ɗo enen jiiɗi wadde football gañi mbiyene enen jaha men en beltene joomumen aɗa andi ɓen ɗon tawi hande ene mbawi yaade ndekala mumen mbiya kañumen ne mbaɗani saabu en jiiɗi hedde welanmo mo ganduɗa taw hay goto wawa falade ɗumen ɓe jiiɗi fof jaaha ɓen ne mbawi réclamde hande kala ɗo jiiɗa neɗɗo réclame 90% réclamata koko boni yo ɗacce mbaɗa homosexuel debbo e gorko gonɗa yo ɗacce mbaɗa planning taw an ka debbo desaɗo mbiyeɗa yawat planning a waynaki gorko ma a waynaki haydara a faami ya ɗacce hora haddini ɗum wonat tan te kadi hande ko ɓuuri heewde hay goto réclamata yahara wiya wonde bamum haɗi ɗum yaade makko hay goto yahara wiya bamum haɗi ɗum ha joyi hay goto réclamata wiya bamum haɗi ɗum askude hay goto réclamata wiyata bamum haɗi ɗum julde subaka ɗum hay goto réclamata ɗum e aduna he hay goto noon waɗi sen ƴeewi hay hande ko Allah wino wadkurullah kasiran bukratan wa asila jankuɗe kam subaka e kikiɗe wona ko noon Allah wino en ji wona ɗariqaji ene janto Allah subaka e kikiɗe ene mbiya la ilaha illallah ene mbiya astahfirullah ene mbiya allahumma salli ene mbaɗa noon no Allah wiruno ɗum ɗon kam nane ɓuran kono hewɓe ene daari mbi ɗum ɗon to bida teta ko julɗo diine o hande yimɓeɓe ene jiiɗi moyen cher ha ɓurti yo diine o wona moyen cher ala diine noon ala moyen cher diine ko tampere tan ko ligge tan woni hen jamma e ñalawma ligge kar han diine ala moyen cher ko ligge kar han kadi ko tampere wone diine sa wiyama ya hoorka kay ala ko muusi sa wiyama ya juul suba kay kikiɗo wendogo e gueeƴe wendogo ɗo wayi welde ɗanade ni sa wiyama ya fin wendogo jaaha jama nduula ala ko ɗum ɓuuri ala ko ɓuuri ɗum tidde sa wiyama ya hoor ala ko ɓuuri hoorde muusde sa wiyama ya hajjoy lillina million ngaji ma tan jaaha kajjoya gatta kana jum ala ko muusde so a wiyama ya asku ya itte ko nayi ma tan kolte 5 jeegom jeeɗiɗi jeetati ha sabu no foti yewde ya naw sakkoɗa walla ya asku dokka aɗa andi ala ko ɗum foti muusde e faami sa wiyama ya rente rewɓe sa wiyama ya woppu sangara sa wiyama ya woppu haalde ko welma ala ko foti welde kono noon hande aduna on jiɗi ko moyen cher noon ala e diine ko dadungal wonno Allah wi ko tagirani neɗɗo e jinne sona eɓe ndewo tagirani neɗɗo e jinne sona ene ndewani dewal Allah ala jamma ala ñalawma ala subaka ala kikiɓe kadi koko muusi tan hay ko wiyete ɗo joni ko ɗum ɗo kaddungal rewɓe ngal ɗum ɗon ala ko foti muusi kadi hande oɗo ñalawma
oɗo ñalawma bonɗo oɗo ñalawma jeddi oɗo ñalawma jidde furwade l'islam te Allah rokkata joomum anduɓe ɓennuɓe ɓe harifina en tabi'ina en ulama'u en ɓennuɓe ɓe ɓen ligganaki kalis ligganaki mbuuɗu ligganaki politique ligganaki haydara liggani tan no liggori tan ko ligganade Allah subhanahu wa ta'ala towɗo tedduɗo ɗum waɗi ko jeeron hay hande ɗo jiiɗen ɗo sen jii defte ñaawooje hande tan jippiiɗe hande ɗe e defte ñaawooje sériya ɓooyɗe ɗe ma on nganndu koɗe diddu koɗe aksi eɗe goɗɗodiri hande a finat subaka tan ƴetta deftere ma tappa muula jaltina taw a disnaaki hay gooto alaaki ɗum hay gooto a disnaaki hay gooto jaltina deftere ma tawndina heen nanda walla waasa nandude heen faami gila enen noon juulɓe en luurondiri e koye meɗen saka noon hakkude meɗen hefere julɓe tan luurondiri e hakkude men te taw neɗɗo safil pinal fulɓe calminama jarama juurama demba bari a salminama jarama juurama ceerno bandiraɓe naftirnandani dental men fof selli ceernanta bogge salminama jarama juurama oɗo yo ƴettu filiation makko complet yoɓe ƴettu filiation makko complet identifiant yeeso ngo ɓe ɓattina ɗum ɓe fota so woni o wawa haalde walla o jaɓata haalde yoɓe ɓattin yeeso ngo ha yimɓe kam jini yeeso ngo yeeso ngo no woɗɗi e foto ngo kadi haalaka inde haalaka ɗo jeeya ɗum ɗon netta kadi yo fota kadi yo ɓattin ha yeeso ngo yeeti ha yeeso ngo laaɓta eyyi ɗum ɗon ene walla eyyi yeeso ngo laaɓti soɓe dañi identifié mo ɗum ɓuuri ɓe ganda inde makko inde yummakko inde baba makko so jeeya faami ɗum ɗon fof caɗele makko ɗum ɗon fof somo jaɓa haalde ɗum fof ƴeewe ɗum ɓurata yawde walludemo kono ni ɗo joni en jiyani yeeso ngo en ganda ɗo jeeya en ganda hol kanko en ganda no wiyete en ganda ko haalpulaar en ganda ko jolf en ganda ko soninki ganda hay demgal ngal haala ɗum nettata yiitude wassalam jiyataji yirta kam koɗo nettata yiitude sona taw ko jiinoɗomo tan tawno andimo yi ɓorno ɗum ɓinguel nguel kecciri ɗum kono ko wona hay ɗum ne kadi weeɓani calminama jarama juurawa assalamu aleykum rahmatullah dartol epinal fulɓe en calmini galle o fof en juurima fof en ñaguima duwaw men duwaw en jiiɗa fof seeɗa tan e ha yewtoren hankinde e gooɓe jiinde ko faati dufnude e sukaɓe rewɓe eywa ene wayno yewtere nde waɗi fayida yimɓe heewɓe kaali heen eywa ko sariya haali heen e ko santé haali heen eywa enen en kaalinen hanki to baŋnge ko ɗum bonnata to batte santé fof kono mbiɗen saabi ɗum bonnude nde ko waɗi rewde ɗum no fotaani waɗireede ni eyi waɗoɓe ɗum ɓe wonade professionnel ƴettani mesure aji ɗi ngannduɗaa hoore ma poɗɗi waɗeede heen kene fota haadde joomum dañi heen caɗeele eywa sabu kala acte médical walla acte chirurgical baɗateeɗo ene waɗi norme uji no foti waɗireede ɗum ɗon noon ko faati e duunide sukaaɓe rewɓe ɗum respecté haata ƴe tawno waɗata ɗumen ko rewɓe mawɓe no yeeɓe won gooto haali ɗo façon no mbaɗirta to baŋnge gato nokkuji sawɗi ɗi e waɗe ha joni ni sabu min ko wona hay dowma walla tooma cukalel addama yam ene waɗana ɗum ɗon ene dañi hémorragie ɓe mbaɗata hen ko yimɓe mbaɗa hen ɗumaji ɗum moƴƴani kono wadde nde moƴƴude ɗum nde walla wasde moƴƴude ɗum nde ɗum enen ko fesɗiɗa enen tawɗe hen waɗe gila ko ɓooyi eywa joni noon ko tubakoɓe ngari mbinen to banggue dewri to banggue santé ene bonna ɗum ni eɗen gandi mbiɗen en kaali hanki mbiɗen hay dufnude sukaɓe worɓe ɓe so waɗira tan foti waɗirede ene bonna eyyi kala acte chirurgical walla médical mo neɗɗo ene waɗa so waɗira kan foti waɗirede ni hay sinno ni ko acte mo santé yamiri ma bonnan joomum ɗum ko opération mbaɗo wonde foof so mesure aji hygiène
poɗɗi waɗede to tuppiraka addanta jomum caɗele eyi ɗum haysino césarien tan dabbuji bino ha wonnama césarien so rewaka norme uji ɗo foti rewe ɗi addanta jomum caɗele donc oɗo ɗum ɗon tawdi ko acte médical ene fortino eywa ƴeewede enen sabu holko waɗi tubakoɓe wiide men ɗum ɗo joni moƴƴani est ce que ko banggue santé ko tan walla wona par ce que kamɓe ɓe mbaɗata tan eyi kamɓe ɓe mbaɗatano tan est ce que kamɓe koɓe waɗannoɓe haa ɓe jii bonande nde ɓe goppi walla kamɓe koɓe mbaɗatano tan gila tan comme koɓe mbaɗatano gila tan joni eɓe jiɗi namnude ɗin yimɓe ɓe haa yimɓeɓe mbayno ɓe mbayni est ce que wona ɗum ɗon ɗon en foti ƴeewede sabu enen ñaata sabu enen sen jooɗiɓe tan en mbaɗani recherche ji en mbaɗani haydara ko kamɓe tan ɓe gaɗata mbimen ɗum ɗo ne moƴƴi ɗum ɗo moƴƴani ewa ɗum ɗon noon kadi kamɓe enen eɗen janana ɓe mbi ko modèle men gurdam ɗam walla culture men o wona culture aadaji men ɗi wona aadaji kamɓe kono ɓe mbayni ko noon woni ko feewi ko ɗum woni modèle universel poɗɗo yaade mondialisation faate o yo fof koye ɗum yahata donc kala ko ɓe gaddi eɗen foti yaarude seeɗa en nani ɗo ko haalate o ñanden vaccin ji ɗi won yimɓe ha mawɓe kaali ɗo ha feere vaccination ngaji ɗi gaddata ɗi won koɓe coomata heen eyi campagne ji batteji ɗi won haalɓe ɗo won annduɓe kaali wonko ɓe coomata heen ewa geɗe goɗɗe e baali noon planning familial mo kaalaten ɗo ene addi jogii conséquence ji gonɗi sabu ko rokkate les périls rokkate ɗi ene adda cancer ene adda geɗe keewɗe bonde ko ngannduɗa ene jogii conséquence ɓurɗo bonde e ko haɗata neɗɗo joginde ko eyi ene jeeya e plan maɓɓe mo waddi affaire planning familial pour ustude population afrique o fekkondite rewɓe afrique naɓe ɓe ɗum ɗon ko geɗe kewɗe ene heen ko annduɓe metti ha nganndi programme maɓɓe programme planification familial o programme on sa ƴeewi e nder heen ene jeeya e ko saabi ɗum ɓe mbaddi ɗum ɓe mbi ko pour frende densité e population afrique o pour ustude ɗum sabu so wona ɗum ɗo e duuɓi capanɗe joyi afrique dublata ɗumaji continent européen continent europe donc won geɗe kewɗe ene jaaha e tubakoɓe so ngari pour ɓe keɓe meɗen ɓe giwrata men kon toon kadi gueɗel gonɗen hen ɓe mbadda hen des financement eyyi joni eɓe mbaɗa hen sarɗiyeji walla ma condition ngaji financement haalis moɓe dokkata yimɓe o ko ma yimɓe mbaɗa ɗum ɗo ɗum ɗo fof wona mere ɗum noon donc kala ko ene waɗe yimɓe poti yurnitade moƴƴi holko woni e nder kulisaji ɗi holko saabi ɗum ɗo holko saabi oɗo programme holko saabi ene ara e nokku o ɗum ene foti yewtindede mbasen yiide tan ɓe mbi moƴƴani santé tan koko moƴƴani woppa ala ɗum wona no foti waade en foti ƴewtede moƴƴi e yurnite ha ande ko holko saabi tigi tigi eɓe gummuno ɗum holko saabi tigi tigi eɓe gummuno ɗum enon gueɗe kewɗe ɓe gaddata joni wona gueɗe moƴƴuɗe arasoji meɗen ene kaali hen affaire homosexualité joni ko porte ndora ɗum par droit de l'homme ene jiiɗi implante ɗum e leyɗele julɓe e leyɗele partout e aduna o par ce que ko modèle moɓe jogui o ɓe mbi ko on woni modèle moƴƴo o ɗum ɗon noon kala koɓe gaddi haɗa yiɗi yimɓe woppude ko mbaɗanno ko sababu ɗum ɗon ene foti yurnitade moƴƴi koɓe gaddata ko won wiɓe ɗo ɗum ene foti ƴeewede waɗire taw waɗe dans les normes totte personnel qualifié taw kañum waɗata ɗum ɗon eywa jabala haali ɗo wonde ɗum wawa wonde par ce que organisation mondial de la santé koko riwti ɗum ɗo e geɗe muɗum jeeyaka hen ko ɗon noon gandata eywa ɗum ɗo gandata wona ɗum rewani lawol potano riwtude ɗum e ponno kay ko ƴeewde est ce que ene wawi waɗede no foti waɗirede ni taw ala ko bonnata mbele wawa waɗede so eyyi par ce que
so tawi waɗirama no foti waɗirede ni yama tawa ala ko bonnata walla hay so woni o taw ko seeɗa bonnata kono ɓe kamɓe ɓe essayani ga ƴewde est ce que ɗum ɗo ene foti waɗirede ni walla ni ala kamɓe ɓe mbi tan koko waɗe nde tawno kamɓe ɓe mbaɗata ko ɗum tan ko ɓuuri hen hewde kam ko ɓuuri hewde hen ko pascal mbaɗata tan eyi so en jogii caɗele bonɗe ha keewi eyi ha wonirani noon kam ha wonirani noon ha wayi tan no mannama annama épidémie ni eyi ene waɗi caɗele ɗe kewrani ha noon fof eyi malgré waɗata condition ngaji bonɗi malgré ko ɗum ɗo waɗate koye condition ngaji ndeɓani hay laawol hay goto rewan laawol ko condition ngaji waɗa heeɗi gila ko ɓooyi ha joni kono essai ji caɗele ɗe so tawi a ƴeewi ko 1% walla 2% ko addata e rewɓe ko wonɗen caɗele sa ƴeewi ene woni minime no feewi eyi par rapport e d' autres geɗe goɗɗe taw ni ko kamɓe gaddi ɗumen wayi par rapport e geɗe goɗɗe eyi so tawi ƴeewama pourcentage dañoɓe hen caɗele rewɓe fof ene famɗi par rapport e geɗe goɗɗe kamɓe ɗe ɓe gaddani yimɓe ene kuutoro ko ene falani famal yallo walla geɗe goɗɗe gandanɗa hoore maɗa ene bonnana rewɓe pourcentage muɗum ɓuuri hewde dégage muɗum ɓuuri hewde e dégage e duwnugol ngol ɗum ɗon firtan no firtan ko kala ko e tubakoɓe gaddi hade men approuvé hade men offude ko nanggude men joguinɗen en faya hen ene poti yurditade no moƴƴi ha ganden ko saabi koɓe kalata ko tigi tigi eyi saabi ko kalata ko tigi tigi koɓe peññinanta men ko waɗi ɓe addude ko e koɓe mofti ko wawi sertude noon noon callinama on kala en jarama ɗum ɗo tan jinno ɓeydi hen ɗaccaade calminama jarama jirama da téléphonal fulɓe tubakoɓe meeɗa gila ɓe naati ɗo ɓe naatiri ɗo koye intérêt mabɓe gila ɓe naati afrique ko yiɗi noon wona ɓe anglophone ɓe walla francophone ɓe gila ɓe naati ɗo ɓe naatirani ɗo intérêt meɗen ɓe naatiri ɗo koye intérêt mabɓe kala ko tubako ene waɗa ene yaltina haalis koye intérêt mum ɓe mbiya tan hay affaire kala ndesne koɓe jaltini e kaalisaji eɓe totta yimɓe ɗum ɗon fof ko intérêt mabɓe hoto yimɓe garton kadi so mbi ɗum ɗo joni eɓe daari yidde habde l'islam ko islam joni kamɓe ɓe mbiya cikara julɗo fof ko terroriste ko ɗum wone hakkude hakkille mabɓe ɗum waɗi ɓe ñiiɓa l'islam o kamɓe nde ɓe gari ɗo adana e tawi ɗo ene cañci meɗen fewti e tawi ɗo démocratie kewɗi fof ɓe jaggi ɓe bonni ɓe gitti ha laaɓi ɓe bonni ɗum ha laaɓi a faami nde ɓe gari ɗo ɓe gari ɗo pharmacie ɓe gari ɗum ko selli ɓe mbaɗi gadi wadde pharmacie nde ɓe mbaɗi pharmacie o a faamide pharmacie jooɗima duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati hay martaji pharmacie o rongi martude ɓe kooti ɓe mbi ko africain ñawra a faami ganda maɓɓe wi ko yoɓe gaddane maaro yoɓe gadduga maaro yoɓe gadduga firmaji ɗum haalanoma ɗon ɓe siki hay weeɗino haale ɗo yoɓe gadduga firmaji yoɓe gaddu maaro yoɓe gaddu sukara yoɓe gaddu posone sukara moɓe gadduno ɗum tuuba o ko wiyete ko seri a faami seri jow wiyete ndew addi ɗo sukara o ñamno fof dañoto jabet wiyete sukara tel so peñuji o ɓe gaddi ɗo kadi posone jeereɗe posone seri seljo o ko mi sikki ko docteur vétérinaire walla mi annda ko woni o tuuba kam ko noon wiyete ndew addi ɗo posone serdi a faamide ɗum gasmi mbara kon min ladde meɗen fof ladɗen wanno jawle wanno kobbi wanno lelli wanno fof mbara kon gasmi posone gasmi ɗum e nder duuɓi ɗiɗi ha laaɓi a faami posone ɗe ko pour laddeji men ha bona ha natten remde eɓe gandi kala ɗo leɗɗe goni a faamide tawɓata ilas ɓe gaddi posone mbaɗi mbara kon kono kañumen ndenno ladde nde a suusa yaa to fooru ñaamen walla ɗum ɗo ñaamen a faami aɗa haala pulaar mbiyata dondureni mbarodi hen ɗum ko ɗum renno laddeji ɗi a faami haa ɗo ɗo ɓe gonɗen kamɓe kala koɓe mbaɗata koye intérêt maɓɓe ɓe jahata koye intérêt maɓɓe ɓe jahani intérêt men koye ɗum ɗon hoto neɗɗo funto hoore mum ni
kamɓe kala no ñifiri l'islam sabu l'islam o hannde ɓe cikkata kañumen fof kala juuɗo ko terroriste ɗum haɗiɓe ɗanade soɓe jogui métro ji mabɓe soɓe jogui avion ngaji mabɓe soɓe jogui véloji mabɓe ɗoɓe jiri fof ɓe ndeeƴata ɓe mbiyata so l'islam o ummaki ɗo ɓe ndeeƴata kono Allah ittataɓe ɗo islam o ko ɗo wona kadi kañum yiɓori jaalade kañum jaalloto o calminama on jarama on juurama wassalam on jarama juurama da felfinal e ɗum kam han kadi feewi ɓayde andama ko juuɗe kam juuɗenajo kam juuɗe ɓogge kam ko gotum koreji makko kam hay sinno andaka ɗo kam mbaɗi ko juuɗenajo koreji mum mbakara wonde ɗo e ɓogge ni ha feewa e ɗo juuɗe kam e ɓogge ko gotum koreji makko mbakara wonde ɗo kam to waɗama e réseau sociaux tan nde wonata 1 heure temps 2 heures temps ma joom bandite jiiɗum ɓaɗ ɗo e juuɗe kam ɗum kam ko gotum kadi no haalde ni naftat bandiraɓe makko woni ko naftat ɗum kam man kadi so Allah jaɓima o yiite joni calminama noon on jarama juurama ɗi kadi ɓeɗo wayoniɓe kadi yo Allah yoɓɓi jobdi moƴƴiri ɗum ɗo ko sadak mawɗo mbiya neɗɗo ne jaaji walla neɗɗo ne haani walla neɗɗo ne majji mbatta ɗum e lawol ɗum ɗon kadi ko sadak moƴƴo sadak mo sajata yo Allah ɓoyde ko kadi koɓe mbaɗi ko yo Allah yoɓɓe hen moƴƴere wassalam ɗum were mon ñalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe e dartole pinal fulɓe on calminama onon fof kala e kuuɓal on juurama on jettama on ñaganama Allah moƴƴere en kettima hono ceerno men ceerno Abdoul Sow mawɗo dingiral o arti kadi e subaka he ɗeydande en e windande nde o wanno hanki ko yewiri e toɓɓere nde kalten ɗo nde hono kaddingol sukaɓe rewɓe en dañi hen gandal en dañi hen famamuya en kettima kadi hono mawɗo meɗen Diamoudou Boubou e mawɗo meɗen kadi Abdoulaye Ba goto hen foof e banggue muɗum rokki en tigui rigui haydade famde ndeɗo toɓɓere hono mbiyan ni tan hunde foof ene jogui jomumen so tawi masala ari yiyande joom alhaali en ɓe joom lowre en ɓe ko nden yiyande hani ardinede nde tawno kala ko neɗɗo ne haala tawi omo jogani ɗum dalilu ɓuuri ɗum noon ko ɗum waɗi gila nde yewtere nde fuɗɗi en erima hen jannguɓe men saria ɓe nde natata alhamdulillah ɓe mbaɗi ɗum ɓe paccirani en tigui rigui Allah subhanahu wa ta'ala wiyata fasalu ala zicre in kuntum la ta'lamun no mbaɗɗen ni ko noon Allah wi so tawi hunde jiiɓorima en nodden anduɓe on ɗon fannu so tawi ko ɗum rafi nodden doktoreɓe so tawi ko ɗum masala saria nodden serenɓe so tawi ko masala jeyruɗo jangde nodden jangguinoɓe eko nandi hen ko wona ɗum wona ɗum kala ko jiiɓori yimɓe ɓuuri moƴƴude ko keɗo jomen alhaali o en kettima hon kadi hono giƴi meɗen ceerno Sada Kelli en kettima kadi hono ceerno Moussa Ba Mamadou Harouna en kettinomo ɗum hanki ko ɓuuri tengtude e ko serenɓe ɓe kaali ɗo ko wonde ngal ɗo baɗal baɗetengal poɗɗen ko peesondirde woppude ngal nde e kontinde wadde ngal tawa ina waɗire no foti waɗirede ni ƴeewen hol hen ko ɓuuri wadde ngartam mbaɗen ɗum mi faccira so tawi en paami ɓe mbi wiɓe yo ɗum woɓɓeɓe ƴeewi tan ko côté goto banggue goto tan eɗum bonna ɗum kono so ɗum woppama kadi ma wood ko bonni kadi surtout to banggue borjede to ko ɗon toon ɓe ɓuuri yaarude kamɓe eɓe jogui kulhuli so tawi ɗum woppama
borjere nde ɓurata bonde borjende nde ɓurata bonde sabu ene jeeya e sababuji ko ɗum waɗirtano ko ene usta tuuyo so tawi usti tuuye ko ɗum woni ustata borjende ɗum noon peesodiren so tawi ɗum wappama gartam gonɗam hen ɗam e ko bonnata ko ƴeewen peesodiren ƴeewen ho hen ko ɓuuri borjende ɓe moƴƴani e rendo sankitto koye rendo saro e rendo bonna rendo so tawi rendo borji moƴƴani yimɓe borji moƴƴani e rendo kadi heewi borjirde koto banggue rewɓe so rewɓe borji tan rendo borji ɗum woni kulhuli maɓɓe kamɓe ɓeeɗo ɓe kettiɗen ɗo fof ɓuuri wonde kulhuli maɓɓe ko ɗum eɓe jogii kulhuli kadi e kala ko ummori e tubakoɓe ene haasi taw wona e maslaha meɗen koye maslaha tubakoɓe ɓe sabu gila e jimandi ha yetti ñalawma hande o kala ko eɓe mbadda e meɗen ɓe ɓurata teskade hen walla ɓe teskoro tan ni ko maslahaji maɓɓe keeriɗi gonɗi hen ɗi gila e faggudu mum ha e pinal mum ha e diine mum ko wawi wonde hen foof ko maslahaji maɓɓe keeriɗi ɗi ko ɗin ɓe ɓurata teskade eɓe sikki ɗum ɗo jeeya ko e politique aji ɗi ɓe mbaɗata ngam bonnude diine o ha joni de gonni koye faccirde tan walla lafisde ko haala ɗo ko kulhuli ɗi ɓe jogii ɗi kamɓe wiyoɓe ɗum fotani woppede ɓe tan kar han ko ɗiɗo kulhuli eɓe jogii ɗi kono noon won kadi toɓɓere nde ɓe kaali ɗo ko toɓɓere himmunde no fewi woppude tan ko nande ɗum ɗo opération chirurgical ɗum ɗo ko ɗum amaliya ko ɗum opération chirurgical woppide ɗum tan e juuɗe yimɓe ɓe ngannduɗaa ngala hen humpir ko ɗum musiba ɗum noon eɓe jogani ɗum feere alternative ko holɗum ko wattude ɗum e juuɗe yimɓe ɓe ngannduɗaa ko heɓlaade annduɓe hol ko foti taƴireede ko holno foti nanngireede sabu appareil ji walla matériel taƴirteeɗo ene foti waɗede stérilisé laytere gooto so tawi huutoraama yimɓe ɗi tata nannjo ko vecteur musiba mawɗo tawi heen gooto tan wonde rati kamɓe fof ɓe ƴettata rati o surtout ratiji ɗi ngannduɗaa daaɓirooji ƴiƴam hannde ne mayno leydi maladiiji keewɗi ene daaɓira ƴiƴam ɗum waɗi to hôpital ji to dispensaire uji ɗi ɓen ene tewi ɗum so tawi kuutoriima ko wayno singu walla kala kone seekiree mbaɗat ɗum ko baŋnge so ngayni kala ko waawi heen huutoreede sono huutoreene koma wulne 1000 degré nde fuɗɗa kadi huutoreede laawol gongol kala ko foti heen weddeede weddete ko wayno pinguuji généralement heewi ko weddeede ɗum waɗooɓe ɗiɗo opération ŋaaji ɗi taw ko e bulunŋaaji taw ko e ndeer cuuɗi taw ko e ndeer nokkuuji ɗi ɓurɗi woɗɗude ɓen keewaani teskaade ɗum noon ko ɓe kaali ko kadi eɗen mbaawi ɗum teskaade so tawii wontii ko ɗum tan woni ella o e hebblude yimɓe tawii ko ene keblaa eno ɗum waɗirtee ni taw ene yimɓe ne kisa heen ɗum ɗon ko hunde moƴƴere kono noon probléme o ko seeremɓe wiiɓe e ɗum foti woppeede sabu ɗum fawaake e ɓuran fawaake e sunna ɓe ɓen gondi koye laamu wonɓe ɗumen ko seeremɓe laamu c'est les marabouts officiels quoi marabout de l' état ko seeremɓe laamu kala ko laamu heɓɓi e ko ɓuri heewde naamdotoɓe jiyande maɓɓe ɓe ndokka heen jiyande maɓɓe yiyande nde ɓe ndokki ɗo nde ne ɓadii yiyande laamu laamu ko ɗum yiɗi laamuuji men ɗi fof hannde woni politique mumen ko mumtude ittude kadungal rewɓe sabu eɓe signini convention ŋaaji keewɗi international nanondire keewɗe taw e hakkunde leyɗeele convention sur la torture convention sur l'élimination de toutes les formes de discrimination à l'égard des femmes on ɗon convention so leydi signini ɗum alay sago salo excision
convention pour l'élimination de toutes les discriminations à l'égard des femmes ko nannodiral hakkunde leyɗele ngam mumtude dendangal ceerunge baɗeteɗe hakkunde rewɓe e worɓe dendangal musalle dendangal fehe baɗeteɗe e rewɓe leyɗele men ɗeɗe fof en signi oɗon convention e exclusion wonde kaddingol suka debbo jeeya ko mbiyata les violences faites aux femmes les violences faites aux femmes c'est à dire dendangal musalle ɗe ngannduɗaa ne fawe e dow rewɓe exclusion ɗum ɗum mbaɗi ɗum noon laamuji men ɗi alay sago ɗe ciina convention ŋaji international ɗi ɗe simmini ɗi alay sago kormoɗi ko ɗum waɗi ɗi eɓe nganndi leyɗele men ɗe ko leyɗele pawiɗe saria en mbaawa waɗde hunde leyɗele population men waawa jaɓde hunde ko ngannduɗaa ko dagaki ɓe mbaawa jaɓnude en laamuji ɗi gila tan colonial eɓe nganndi ɓe mbaawa jaɓnude en ko dagaki jooni noon ɓe ndewra e feerenɓe men ɓe mbele ne mbiyaɓe ahan ɗum ɗo ala ko ɗo fawi e saria mbele eɗen jaɓa mi wiyani noon yimɓe noon ɓe laamu mataw ko yeeni men yo mbi noon walla ko nandi hen sabu ɓe dallinima ɓe mbaɗi deftere ɓe dallinima kono eɗen poti teskade kam laamuji men ɗi ɓe mbawa abbitade e nanodire ɗe ɓe signodiri e leyɗel aduna o Nations Unies SILAC UNICEF leyɗele convention ngaji kewɗi eɗen mbaɗi ɗum ratifié te mbaɗuɗen ɗum koye leyɗele ganduɗa wona ni julɗi ɗum ɗon ko ɗum teskuye mo ngannduɗa eɗen poti ɗum teskade laamuji men ɗi ɓe mbawa hono no mbiɗen ni ɓe mbawa selde ɗin ɗon laabi ngol ɗon lawol ɓe mbawa ɗum selde ndeke noon so tawi en mbiɓe yoɓe gabbito e ngonɗon miijo hayso ko miijo moƴƴone soɓe mbaɗa ɗum ne wona janngo sabu ɓe jogiti koye ɗeɗo leyɗele kañum no kala kalis kañum no kala finance maji wonno ɓe mbaɗira en mbawi kuppude finance maji muɗumen ɓe mboloko ko ɗum woni saɗede nde ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha joni nde en guddani yewtere nde gonnoɗen tan koye tongude ko haala ɗo ko wattidi haalede ɗo ko kala jiɗɗo ɓeydude hen ene wawi kadi ha joni ɓeydude hen ha janggo ni en guddani yewtere nde ha janggo inchallah janggo kikiɗe eɗen mbawi jokkude yewtere nde ha janggo kikiɗe inchallah eɗen ñaaji noon dendagal bandiraɓe kala joguiɗo audio walla vidéo mo rewitaki e toɓɓere nde ene wawi moftande en audio e vidéo o ha janggo enen paami debbo majjuɗo ɗo o ɗum ko hunde ngannduɗaa ko heñorande ɗum ɗon enen mbawi famde ɗum ala caɗele kono noon kala audio e kala vidéo mo ngannduɗaa yewitaaki e toɓɓere nde sona taw hono honni wayno hono ni henna ɗum ɗon ala base ɗum ɗo ala base sabu kabaru keñoraɗo une information mo ngannduɗaa urgence ene foti faftede ɗum ala base kono noon kala ko yewitaaki e toɓɓere he eɗen ñaagande nde mbaseren telin ɗum ɗo sabu ene adda yewtere nde wadde salto e jantoro e banggue goɗɗo sabu pulaar wi ko haala addata haala on calminama noon kala kuuɓal on juramma en jetti kadi lawol gongol hono feere men ɓe tinnima no feewi ɓe gaddi hen tigui rigui mbawkaji mabɓe e jiyanɗe mabɓe laftude tawi jiyanɗe feere pawi ko e dow dalilaji sabu haalde ene weeɓi tiiɗi ko haalde dallina ko haalata ko kala koɓe kaali eɓe pawi ɗum e dow dalil dalilaji ɗi kadi neɗɗo jaɓa walla salo ko dalilaji ɗi ngannduɗa ene deeƴe nokku eyi on calminama kala kuuɓal on juurama assalamu aleykum dartol épinal fulɓe gaddugol Abdoulaye Alassane Dia on calminama de on jarnama on teddinama on gaddi ɗo toɓɓere hewde fayida hewnode duhoji e leydi ndi tampinino yehinaɓe fitinaji sabu arino saaha nde tostan ari to amen hayre wino usta ɗum ɗon nde salo ɗum ɗon ha ɗeɗi jokkodirde e laamu tugganma e kanel
ha yetti dangana kamɓe fof ceerno Mountaga wi yoɓe nden ɗon hayre bottari ñanden hayre ko gay joyi e wonɗen geɗe hakkude tan ɗeɗo guri hakkude imam juma e imam jama 132 imam juma e jama ndendi ɗon ɗo hayre ceerno Mountaga ndennedi ko ceerno Madane aɗum waɗi fihi no feewi kono no mbiɗen ni aɗa ƴeewi kala nde ɓe dubbi yahani Abdoulaye Alassane ɗum ko sot caggal ɓe ƴeewo feere wonde no ɓe keɓiri ɗum ɗon andi so neɗɗo woni galo o woni ganndo o woni naafiji macce ngalla hankadi jokkodire makko sakkiji Abdoulaye Alassane koɓe dartinde ɗin gulaaɗi sabu mbino kala baɗɗo ɓe weriti joomum te pourtant nduɗo lewru no gonɗen hannde joomum en jarani hen diine ñande 1er juillet ha 1er août koko wiyete lel ko enen mbiyatno nden jarle kamɓe mbiyata lebbi ɗiɗi ha jaade nangue fodde temedde guri ina kaddo lebbi ɗiɗi ko feet bamɗe tuji gayi men beyi men yaroɓe sangara e yaroɓe kosam fof ladde nde kala noɗa ko pihlaji ni uma bawɗi ne dillo te mandiɓe ɓen lele lesɗen ko feet mango wonande ngal ɗo gueɗal bandiraɓe seeɗaɓe bonnaka nde nan ɗo Sénégal nde wulla ɓe meeɗa yaade kasnoɓe mbiyo ko mbaɗi ko ga tan wiyete ko mbaɗi nde wonde ga aɗa gandi islam nan aɓe yiɗi dominde islam ɓeeɗo noon wona islam jaaten ko aada joolaɓe ko aada mumen te ko heɓe doole pourquoi ɓe jahanto ɓe mbiɓen ko mbaɗi te enen ɓe gara ga enen ko pat ɗiɗon gooti to ko pat temedde teɗaw ko hunde hawni yala noon ko mbawɗen hen ken ɓuraɓe doole haɗi tottani hewde doole ko fedde eɗen gandi jufen hannde to banggue aduna ko hewɓe kaasi ko joom ganden ko aada mumen wona diini jaaten kono ko aada pourtant fedde nane jifuji nane Amérique nan kaddo kono ɓe cuusat hatta ɗum cuusat ɓeɗa famaɓe doole waɓe no fuutankoɗi ni elle ko ngel ɗo nduke tan jiɗi wadde base bonande en mbiyani dey ina harmi walla ina dagi ala mi wadda ko ɗum ganna wetaji ɗon kono paame wonkoɓe kaali hen dey haade ne usta muuyo ngo ha ɓurta ne usta muuyo ngo ha ɗum ɓurtude eke noon ɗum waɗi baki tawi kay ko wiyani usta muuyo ko gonga par ce que ko waɗi mi gondina ɗum usta muuyo to leydi Casamance wonande kamɓe waɗoɓe lelmi mbimon ɓe aɓe pamɗitine ngal ɗon geɗal pamɗitini hen te deɗen gona julɗe bonko ne famɗitine ngal ɗon geɗal wona bom julɗi hunno suwama ne usta e jomum dañata dakam mi mbeɗa sikki dakam ma usto ɓuri kay ceewa dakam mi ha mbaɗiya bonande haɗa kaɗa fute ha ko Allah ne hutorma ɗum ɗo kam haɗa ko mumen ma ustiya waɗani mbe sikki Allah hutortakoma ɗum ɗon ɗum to woppama ma ne heewa ma muuyo ha mbaɗiya ka fotani wadde ha Allah hutoma nde sikki wadde nde ɓuri mi anda hone ko ɓuri noon kono paame aduna elle nde ɗo toɓɓere ɓuri dogge dute tan ko e nder Fuuta Sénégal fof ga soɓe kuɓi otoji ga ɓuri faade ga ɓe gaddata defte ɗe ɗi haaluji ɓe gaddata eɗa ko hunde hawni Abdoulaye Alassane joni hono mbirɗon e faale nde ɗo toɓɓere min de ɗum ɗo tan ɗum ƴeeɓi jafde nana kasma toon gonnomi min mawnu kasma nde kasa surtout e Boulouf sa nani Boulouf way ko wiide damga jenaɗo boson hirlaɓe ɓuri huɓina toon ko nokku Boulouf o e fooñi fof ɗum ko diwanuji ɗon nde jambaɗeɗe suusɓe joolaɓe hulɗiniɓe tiwre karmuji tan ko ɗiɗon nokkuji goni condinan toon huuɓa hande ne wayno leydi ɗiɗon lebbi ɗiɗi ko ñande 1er août kay hankadi ɓe goppata
ɓe paye ndemaji maɓɓe gerte e maaro kono dumune kay kono tan e kaddugal bawɗi e buubaji e sankaraji biyeteɗi sonko siiɗumi e biyeteɗi bun kabɓuɗi ha ɓen toon jara tigi rigi mbaɗa ko weliɓe fiyanɗe ɗen dilla lebbi ɗiɗi a yiyan demma yiyan moɗo gonen ladde ngandu tan bawɗi e buubaji maccen ngallo ɗum toon dukaka tan ɗiɗon tatoɗa duke ni ala de ko mbawɗe nden kono nan ɗon paameɓe firti aada oɗon nganndi Abdoul Bocar Ali Dundu Tooni Ibrahima wonko haalatnooɓe won kadi ko ceerno bara kadi haalatnooɓe ngoppe min poccudo e diine men o min hen hay konngol min mamani e mon ko konngol min jiyaani moon église darata koye Fuuta ɗum min mbi ko église darata koye Fuuta école aji lay toon école aji kar kerceji ɗi darata koye Fuuta ɓurɗe amen jeeyatati kala ɗo mbaɗɗon chef mon oɗon ñaawa minen mbaɗɗon ɓaadi oto ñaawi kam min ñaawani ko moɗon mbeɗa ruto so koye jam ɗi jaɓi en nandiri ɗo so jaɓante tan ɗum o hay ɗum ko jetti o naati Fuuta tawi ɓe mbatti ɗon naamnude konndi e fama Sénégal ne dominano Abdoul Bocar joginoma feere moƴƴere no feewi no feewi saɗa naata damga walla naata halay o wi nokku fof a wonante visa ƴeewe ko joom nokku en ɓe jiɗi ko mbaɗa ɗum ɗon so joom nokku en jiɗa oto nannu kono hannde nde ɗugumo Dakar ine fayi wuro amen koylel wiye siñinanam toon kayitaji rokkama autorisation yo yeey ɗon Sangara walla yeey ɗo Fugga Diagne walla yeey ɗum Mbour yo waɗi ɗon ko ɓela mi siina Dakar a jeeya kay wuro men gonɗa Dakar siñinana min ga ala ɗum ko Abdoul Bocar sali ha naati nokku o ƴeewata ko joom nokku en ɓe jiɗi ko mbaɗa so joom nokku en jaɓani yaltu eyi kono kadi no ɓurama doole Allah jarama on jarama calminama on jarama on juurama darto littinal kol on calminama on jarama on juurama ceerno Siley Coyel Fall e haalande ma waɗi fayida e wonno janaɗo laaɓa jande eyyi toon ne wonno a waɗi toon ko kalɗa toon e laaɓi wonde to frontiére ko nokkuji ko wayno Bignona en ko wayno Marakunda en Souda en hakku frontiére hakkude maɓɓe e Guinée Bissau wallahi aɗa anndi ɗon ko joolaji tan goni toon en goni toon en mbaɗi toon witto wallahi ko mbiɗa ko ne laaɓi feeroji ɗi ene laaɓi feeroji ɗi seetanta duugol ko ene laaɓi en hay kawri toon e feeto ngo wiyete ko kakkaran e ñande ɗum tawimi toon nde mi joɗi fayde walla gami huɗi taw ko ɓe jooɗi ñande heen mbimi koɓe ndendina gertoɗe mbiɗo ronki andude fof koɓe ndendinta ɓe mbi eɓe jogii hoore hitande nde ɓe ndendinta gertoɗe cinde nde ɓe wiyete mataw so jamma ari ɗeɗo gertoɗe koko ndefere kirte ndefe ñaame ha joni mi anda ɓeɗe ndewi ɗum koto wiyete Marakunda nan funnangue rewo Bignona hakkude mum frontiére hakkude ndu wiyete Missira wiyete Soudan hakkude maɓɓe e Guinée Bissau eyyi joni noon nde yeehi ha jamma min nani tan ko gulaali ɗum no wayno kobbi ɗum no wayi mbeɗa wonde jaati kam wiyo min nattoye nder suudu min nattoye nder mbimi ala min nattoyaade tawi sa nattani soɓe tawimi ɗo a ala sens mimo ha wi ala sens nattu nde ɓe ari ha pandi ɓe ñiif lampaji ɗi ne wulla ha ɓoyne natti wullude natte ɓe naata e ladde ɓe jeehi laabi maɓɓe eyyi ɓe jeehi laabi maɓɓe ɗon en Saloum en kadi en mbaɗi toon ko wiyete Foundiougne en gaake Moodi en gaake Siri en gaake Bocar en Tappe en ɗum ɗon fof wonko mbittuɗen heen kadi wonko keɓɗen heen ɗum ɗon noon ko baŋnge Kaolack ga eyyi ko wayi kono koye île tan woni walla presqu'île walla be ko lobbude geeci tan eɓen toon Foundiougne eyyi ɗonne nan toon eyyi ɗum ɗon ne ko kalɗa ko hunde lamde ko jaaɗo jandu laaɓa daho
calminama noon a jarama juurama kadi ɓeydande ma nde ne heewi fayida ɓeydande ma nde ne heewi fayida yirenen ko yo Allah nurɗin gande ɗe yo Allah hebbinen kadi hono moɗon ene e nder ɗeɗo dente yo Allah hebbin on kadi yo Allah hebbin en e dow gonga e dow nundal yo Allah rokku yo leñol ngol gandal yo Allah rokku leñol ngol nunɗal yo Allah rokku ɓamtu leñol ngol kadi e dow gonga e dow nunɗal on calminama noon on jarama on juurama on mbiyama no gonɗon no gonɗon yo fi kala jaam Allah wona e moɗon wona e ɓesguji fof wona kadi mo tongode mo tongi ɗo fof wona e bandiraɓe julɓe fof hay mo tongode mo tongaki ɗo yo fi kala jaam Allah wona moɗon ɗum beltanama kala kalɗo way tan kono dande gueloɗe ni ñaakgal fof mbiya ɓuuri welde e dande gongal ngal kala jolsuɗo ɗo so haali yimɓe fof beltoto hen cikka ko ɗo ni belta haaji ha goɗɗo kadi ara mbiya kadi ko ɗum ɗo kadi ɓuuri welde e on jarama de yo Allah wara ene l'islam yo Allah wurno ene l'islam wara ene l'islam yo Allah rokku en kadi nunɗude yo Allah kadi uddir koye ɗe to banggue gandal to banggue dañal to banggue ɓesgu to banggue laamu kala ɗo udditare wonno moƴƴere yo Allah subhanahu wa taala tooɗo o yo waɗan en ɗum yo ittan en kadi ɗiɗo fitinaji ɗeɗo ndufuɗiɓe gonɗe e leydi ɗi gonɗe e aduna o ko julɓe eto heeferɓe kala ɗo neɗɗo wonno e jonde babadam he yo Allah ittan ɗum caɗele wonno aduna o yimɓe ɓe fof ko jokkodirɓe julɓe ɓe e heeferɓe ɓe raneɓe ɓe e waleɓe ɓe soyduɓe ɓe e waɗeɓe ɓe fof koko jokkodiri kala dañɓe caɗele ɗe ma jetta goɗɗo ko wonno ko Allah tagi tagu mum waɗi e dow leydi ndi waɗe e dow leydi ndi omo ƴeewa yimɓe ɓe hono mbayata e makko yalla rokku en yirde e jaam so yiri yo Allah wasalam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بين هذا ترجعات الضعف في الإكتنا الفل كاننا مسلمنا بالإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن كنا سلمنا ما نجري أن سلمنا القرص ونما والبني ونشيل بارتنا على أخباس من القرابين فضنا أن نجي أن نبني أجم نشيل نبني رأي نكسنا الحمد لله رب العالمين والنعمة نسميه من قرابة ظنا ذات الإكتنا الفل يقال من رأتي الحمد لله أصلا جاء إنسان من يتشعر يخف ينقطعني يقول صبر ليلو قال هيكو بين رأي بتدلو والإنين بين ما نجي بعد ستم الله حيبال جزاه الله خيرا كم سبق قط ما وصلوا أول كل مدة كل صدق ويا إن الله سلاد سلمنا فين أرسل من جاكو إجد قرد موجود الإسلام جد قرد وأوجد فمود مؤريج براج مؤريج بركي وجارام إنكم كتير مكو ما شاء الله وندو مكو نكو نيرا كتير داس سلمنام وعيتي كان مصابة عيتي سيدي شوي فال كونون عيتي أستاذ عبد الله السنجاء عيتي ما شاء الله سكشين دوري ونيرا كدو ما شاء الله أحمد المالجين كان كل وكنا أنتنا عيتي ما شاء الله دوم كل كذا هذا كوب الخوانا به لو الله يطمئن لو الله يطمئن وإنون من دي بالله العظيم من نفتري مهين قالوا إيه وتلا من نفتري مهين جد أيوة نون ودي من نفتراشنكم كل أيوة فاما موجمين gandal mumen jamdi mumen kadi wondude e nunɗude yidde ma si naftude yimɓe ɓe eywa
alhamdulillah rabbil alamin nde ɗum ɓenni nde no ustad abdoulaye alsan waɗi hanki tongol sakkitiɓe tellaɗe ɓe min noon kam ko toñgi ko ɗum tigi rigi woni ko kaalanmi woni ko jiɗmi haaja no toñgiri ni ko ɗum tigi jazahullahu khairan ko heddi ko alhamdulillah rabbil alamin haalama ko haala ko nafti sen bittimo en bittimo eɗen mbi enen pawa e ɗinɗe haalɓe ɓe tan juutat kono noon haalɓe ɓe fof eɗen goto fof en heeɗa ko haali ganden tan haqqillaji ɓuuri yaadu ko wonde kam e tuuba ko ɓe kam won faandare kam nde ɓe jogii e mande hono kam toɓɓere nde kalten nde toɓɓe fof ko ɓaare min ni ko ɗum sabu dalilu muɗum ko Allah tabaraka wa taala kono wona hande duuɓi ujunere e temedde nayyi pawɗi ni walla ni mbiyen ujunere e temedde nayyi pawɗi Allah winin e Qur'an wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u ومن يرتد منكم عن دينه والأمر خطير ويقول ولا يزالون كم على سبر ولا عرب ولا عرب ولا له إن غني أصير أو كثير مدار مستقبل وحال إنسان دول مثلا الناس يقولون دول إسم وندي هيف يقولون إسم من كبر يقول أنا وهذا أوقف وفي أستميت كثير مداري مستقبل ولا يزالون دين حرمون إن فتوة ما الحقيقة إن جيسا كان كتوب كل جد مؤيه كان إن إيه وسالون إن جب سالون إن دودو كلون نويراني أستاذ كلي ويرني أستاذ كلي كجوم كنغال إيه نقبل جارين الجوم جسفو الحمد لله إذا فعل مني نويني سودة كم بدل الإنكو إنه ولا ودخلون كان أمي مصابة يجيبه سودة كم بدل كو ويني سودة ويني إلا مو إنكو ريوان ساش لاول ويني إلا كو سين دفنون ودي سودة ويني إلا كو سويا ساش لاول wadde hakkillen jaɓa so rewnama lawol tawa waɗata ella sowona ella golowoyo eko huɓgeɗe kedi ɗe holno foti ottiriɓe ma e table opération ɗum kay ko hunde ma de autorisation ko hunde jemiraande ko hunde nde docteur eɓe jeeɓi ko hunde nde l'islam jeeɓi ko noon o maya table opération walla o hajjita opération o yettiri e o selli en jeeɓe hidata min min deññaniɓe ɗiɗo waɗno opération haa mbiyamanaji cilli ko opération ɗande ewa wondunoɓe mumen kuusi tan maayi hikka tan e jeeɗiɗumanten 25 ewa wadde no docteur ustad kelli wini wadde ɓe potani salade heblude yimɓe foɗɓe wadde ɗum honno ɓe keblirta docteur eɓe yo mbaɗa opération refi tel ɗum woni ko refi ko saɗede no ɗum to fewjinirani kamɓene holko waɗi ɓe keblata yimɓe ewa moƴƴi ɗum jewna ɗum lawol heddo noon ko dolata koko jewata o ɓe kelti hono en kaali machallah yimɓe nan ɗo tawa ɗum australie jaha dakar walla jaha tunis walla jaha kono ɗum haya toon kam ko woni kam ko hunde yemen koko ɗi heblana fof kaɗirɗe mum leɗɗe mum manaji nokku muɗum ko kayifa nokku ko arata toon kono noon nane ha joni e juuɓe en maayi ɗum noon wadde oustaz abdoulaye asan kadi wimin ni wonde ɗum kamɓe ɓe jaɓata ɗum puisque hedde cellal aduna ngal kañum wi ko tan ko yo ɗum iwo no mbiri ni ko yo heddo noon tan en jejjitta
haɓe kam hannde ustad kelli hay ɗum woni haqqillaji maɓɓe so goonga e maɓɓe so alaa ko haasidaaka so kadi so goonga e maɓɓe enen en ngannda haydara en haydara en ngannda poɗɗen manahaji min ko andineede poɗɗen ko ɗoweede poɗɗen manahaji woni ko yimireede poɗɗen manahaji ko enen en ngalaa haqqillaji haydara enen men hay toon haali ɗum rawan ndiyam toon ɗama ko gas o ko haali yimɓe ko nden fof keɗiima e ko jooni noon wadde sollude kamɓe eɓe jamnoo tan enen so en eɓe tawlimen hunde kamɓe ƴeew tawini moƴƴi walla tawini moƴƴi ɗi janta heen tawde ɓe jiɗno koko moƴƴi so ɓe tawlimen ko moƴƴi ɗum janta heen sabu enen ɓe tawlimen ko moƴƴi walla ni moƴƴani ɗi janta heen hol ɗum ɓe tawlimen maaji won e ndemaaji ɗi tawiɗaa ɓe nganndaano ɗum kono ɓe mbiyani maana jeeni manaji moƴƴaani ewa hakkille won peeje ɗe mbaɗi heen pour haalde ɗaɓal walla pour yiilade nafoore maɓɓen ɗum ko nande ɗeen ɗon geɗe ɗum noon wadde enen kam ni eɗen mbaawi jogaade tan dalilu wonde kamɓe salaade ɓe ewa enen yiyande men nde ewa tawi manaji kamɓe kam oto ɓe mbaɗ kono tawde enen eɗen jiɗi ɗum oto ɓe paw e laamuuji men ewa manajin hakkal maɓɓe wonno laamuuji men koye maɓɓe jeewi sifo baŋnge ko wiyete manajini faggudu baŋnge ngalu so tawi manajin jootaki maɓɓe tan daña caɗeele kadi kamɓe mbaɗiri noon ɗum ne woni geɗe kañum koye mum ni tawa jiɗa ɗin men ne wonaa nafoore jaɓata kono noon jaɓirta ko fuu maslaha ewa laamu ngu ewa heddi noon ɗum wawi taw maslaha o ko lora ko loroyta ko lor ɓuri heewde ɗum wawi kadi foto ɗum wawi ko nande ɗen geɗe ɗum noon salaade e tan wonde enen ko jiɗɗen ko ewa tawde eɓe qirri ko haala ɗo ko fof rewam gono heen o ko wiya ko rewata laawol ewa geɗe waɗa ɗum ɓe ewa ngalaa heen mana ha jooni no ɗibbo safaare kes o wiiri ni ndeka noon wadde so ɓe keɓlaama hono no docteur men heblaaɓe ceeka reedu itta toon testikol mbatta toon goɗɗum walla mbaklite walla ceeka reedu itta mana jooni ceeka kuus itta toon ɗo walla e hoore way wonde hakkadi ceeka hoore itta toon refe ñoota sella no ɗen kebliɗaa ni so ɓeeɗo keɓiraama ɗum ɗo yettaako toon puisque ɗum ɗo no wiyani min de ko jibinaami mbattu haqqille ko meeɗa hawrude ene meeɗa mi yiyaani wi mbe ɗannima wood e meeɗa hawrude cukalel dewe ina saaɗina ina deyi e probléme ina waawi ɗum kono mbiyen kadi renndam ngo fof ɗum waɗata fof no ustad kelli wini wonde hay sinno labbude waɗa rewma kala golle mbaɗaɗe mbaɗata manaji no rewma en kaali tan mana ha jooni manaji opération manaji général général o wona kañum ko fewata sabu wonen jaɓata ni mbiyata ko ɓeeɗo ɗo wawaka ɗo siwani ɗo matériel ala ɗo docteur ɓeeɗo ko mura foɗinen jaha faye manaji nokkuji goɗɗi ɗo ɓuri ɗum toon kono noon maaya toon walla torta toon walla ko nande ɗente ɗum no wadde firti ko waati joɓe tan jabde wonde tawde enen won enen ina jaari ko ɗum ɗo ko jiɗi ko ɗum ɗo ɗin wonko nafa ɗumen wadde yoɓe goppu laamuji ɗi e ndimaku mumen kebla waawɓe wadde ɗum ɗon hono no keblirta waawde wadde ko ɓe jiɗi koni heddo noon hanki rewam garo he ɗum kam neɗɗo ko manko tan wawa wadde ko sinni aywa mi rokka yeru docteur goto docteur goto médecine ko fracénajo ko docteur mawɗo Allah ɓuri mawnude omo jogui spécialité makko mbe sikki wonno manajino elle ko ɓangde ala kulin ko ɗum ɗo o dañi client ɗo dañi client ɗo o on ari hollimo refi ɗum o manajino o wisiti ɗum o fultiki gueɗe muɗum fof o tawi o andi refi o tigui o yenana oɗo refi ko refi mbo wawi safrude taw hay caɗele goto ngala hen ɓe kaldi o rokkimo rendez-vous e manajino andi ko o ari o opérimo ha gasi ha feewi o woyi tew table opération yo o manaji haade makko e cellade ɗon won ko so yo fofto so wonko waɗatno o arti o sir on rewi e ɗum haali o rutti e trace makko mana joni geɗe makko fof no waɗirno ko fati ordinateur makko e geɗe woni fof o tawi hay erreur goto waɗe
على اللي على علمك على علمك ديك هو يشي هو قاهرة الوجود هو قاهرة الوجود ثم أدنى بشر الله كاين أو دكتور أو أستاذ كلون هذي كل سكان سير هواي دكتور ويني سير دريدو سير أرند إنه يوانت حساسني سير أول إنه يوانت حساسني كاي كل وند خطير دانسري إتولي ما نجي أستولي كسر جونجل ما نجي إدم أستولي ياكل أستولي دكتور so أستولي أنت كبلا نوم so كبلا ما حالو إيه تكبراني ومن ويني واحد هاي كل كاس بقول سافوس أنا نيه هسولي سوون تكو كزر زوجي ولا سأنك بوساني وجن سلاد دونتن كل بيكو يوالكو إيه تبي وتجين هاي إلا يجيون سيني أقول دول أقول دول كم إن عندك كل نوايا أقول دول كل كل أقول دول أو يجيبه هذا الدول ما يكايدو فهو ما نجين على لورتا كل حاجة على كل كم الدول ما كايدو من زمان من الجوم يلو من يوم ما يفوف من وعدو من يوم جبين أو يعني كده حالكم يجيبوا سفروا سفريم عندنا كل سفر سووا هالشيء من تدو على ما نجين مباوي من يفوجين وتوحد الله جل سليم أنا كم يقول أنا كنت بديفوز شعبي كل إخن كم هنغنن إلو إذا نفور من نفور من وجه بس كم إجازة ونفور من يورا الله إنه يفوق إنجن يورا ما نجين على كي كم ابن باي هذا نادي هود من غنبلا دود ذكي هل إسرائيل إلى إيران كشاول وني خلق الدنيا إسرائيل ودت غلغل إندر إيران مخابرات مهانغن لكم إنجاركم كيف هذا النجيل أبدي صبح وباص صبح أجمع من غير مجنون ما نهجين بري ما نهجين سبعة الروج بري ما نهجين أمي ما تفاعل ما نهجين نووي نكلر إن يلا وقت قوس خلفوا إنه جبوا إنجاه جبوا قوس نويه جيم مفهوم هي هو الإيران كجود استفيد كوجيف وأري وانت الشيء وننجي تأثير الشيء وأجيب وان الكامل در الدسين يعملوا وضحات هلا وانهم كان إيران هذا فرش الشيء هذا ابن دقنك ويك الجوغ المتعة مرف ما ينتهي وانه كو الجوع لك كو كامل در كي يقول هذا كادو عند إيران وصحيح بتنس وهذا هو جنوني كل هالسبب بالإيه كامل در كل خليسين عند كامل در كل وشيء جد فأجو إسقفوجي وجبناه شفتوا فأمور إيمان يكون حق إيمان جبناه هو أني كلها كفو كلها كفو كودكو ما نادي موسى تن مخابرات المرج الإسرائيلي هانغن جد فو هاي مرج الخمانين قالوا لا تو إسحاق دي يلتوي إن تارو تأخذنا لإنجيل on بينان تكلم نجي أن نورد أو بيجي شو ما نجي أوه ولا نيجي أسجل نجي فوز ولا كمان نجي فوز هو نجي قبل يجي فوز يجي هي من داية تسبح ما بتشوف كمان جوني كحلا بتشوف تمن فوق الجل حرمة إمبارح أرض نزياني بنقدر كاري ساجي بنقدر لسه كل إنقاذه وما جل وقد لا في عنده إنقاذ من بيجي كومب سو بيجي كومب جاء بيجي ما يجي مسمى ما نهجي جاء سام بتشام ونجانغ كلا ونجنن ولا نجانغني سافروا نقول جيوان نقول نجانغ دول ولا نيركم نسيوين إنه خير من كان ذلك ولا يكون مجد وإنه كانوا تلو إنه فرما ما يدري سام بجاو إنه فرما نعم بس بتشين إذا وانا مير ويدون بيرو شوكل الذين ولا يزالون يقاتلونكم الذين كفير بيوتني وهذا أوجس على الجسم بتشين هيلو على الجسم ينكم شو إن سوينا ونكون غريب إن مؤمن إن هذا ده نقول شيء غيره كلون مينكم مين
usti abdoulaye sall wi wonde kulhuɗi yimɓe min kulhuɗamen gadi ngol ko ɗum ko hare e hareji l'islam ko hare e haɓaji l'islam min ko ndema ɗum ɗum ettina ɗum wawi noon so wona noon kono min kam komi jalna ɗum e nder am saabu mi yi ɗum e ONG ji ɗin ɓurani won andude e gueɗe kadi ɗeɗo kadi mbiɗa cakkitiɓe ngal salade ɗe heblude yimɓe waɗoɓe ɗum eɓe kebli seekoɓe mana joni fulkuru e wonde dansede ni eɓe kebli taƴowo koyngal eɓe kebli mana joni itto witere ɗum ɗo kadi ɗum hecci dal ɗum fof kadi dalilaji wonde eɗen poti hulde poten mana joni ndento en mbasen so wiyama ni tan enen mbiyani ala ndenten ko ɓurɗen dole noon kamɓe kadi ɓuri ɓurɗo dorɗen kadi ɓurɓe ɗon poti jamare men ɓe kefti mana joni leyɗele men ɓe laami men ɓe mbaɗi woni men mana joni ɗum ɗo ɓe mana joni ɓe dokki men pine ɓe ganduɗa woni hen moƴƴani saabu tawi tan neɗɗo yaadi tan ko pinal neɗɗo olal wonta ko jiitumo gariba e rende men he kala mo jiiɗa jogui tan ko pinal suuɓo ko wiyete olal ala pinal Fuuta haydara ala pinal diine haydara wona tan ko tubako mana joni nuskaɗo ko noon tan wona rendo woni ko wonata hen ko koɗo on tan jamburu e rendo he ɗum ko wonno ko golle mabɓe mana joni mbaɗi noon ɗum noon en jiɗɗum kadi Algérie tubako gonɗo ɗon duuɓi nogas hawwoni almami jama ete ko Moustapha ndeka o wona juuɗo o ari ɗon o jangi ɓurano hawreni o jangi manani kala kone jangue e diine ɗiɗen hewde ha fewi ha ɓe koolimo ɓe mbaɗi imam jama ndeka mana ha joni kanko ko nelaɗo mande ittade sufiti e on saaha ɗo e Algérie nane deftere o hen wiyama joni mande alhiɗaɗo istimariye deftere o hen wiye alhiɗaɗo istimariye ina haali hen gueɗe kewɗe nde ɗum ɓennide kono ko pour tan machallahu rentinde enen mbaɗen feere mbaɗen haqqillaji men he wonde enen ɓuri tubakon saabu démocratie mo min gadi ɗo o nde Cheikh Souleymane Baal e wondiɓe muɗum haraka manaji no ulama Fuuta min gadi démocratie o nden hitande Amérique oɗo gardiɗo hande e démocratie aduna o nden heeɓi indépendant 1776 nden Amérique heeɓi indépendant e mana joni e Angleterre Birtanie nden heeɓi indépendant wurɗa hen 1776 nden enen tawi ko démocratie eɗen hoto hay yafude men mba démocratie e fedde muɗum wona kañum nde aduna o nde oto lamɗo min toɓe ɗo haalno soɗo lammina neɗɗo démocratie waɗo ɓurde kadi so ɗum wona ɗum ni l'islam mo jogiɗen o démocratie gonɗo hen o hay goto wawa addude démocratie poɗɗo o saka ɓuura ɗum so tawi en adduɗi l'islam so en kuuri l'islam démocratie gonɗo hen o kala ko wona ɗum wona démocratie dictature yagal walla ko kufru l'islam démocratie gonɗo hen o so tawi hutorama no l'islam o wirni ko wona l'islam fof wona démocratie moƴƴani ko kufru so jiiɗen gonɗo jeni enen mbaɗɗo dokhno ɗo e bateau en ko nande ɗen mbiyeten gueɗɗe ina kewi ewa mbatten haqqillaji e koye men ha tengti anduɓe machallah oto jawat e manati ɗum ɗo piski ganda so yaawi ewa yottade tan ganda hono makko kuuli ɗumen wawi yottade ɗum dine kam haaltaki ha budde yimɓe yo jekkino enen kam en potani hoolade tan tubakoɓe hay lahza goto saabu eɗen jalna ɓe garani ɗo maslaha men ɓe gari ɗo tan ko maslaha maɓɓe onon ina jeeya hen yen jantu e maɓɓe yen jante maɓɓe yen goppu ko gonɗen ko adi fof diine men o yen goppu janten e fawdambuɗe maɓɓe ɗo kamɓe ɓe ngala diine koko nuska yen goppu aadaji meɗen janten e aadaji maɓɓe bonɗi holɗi oɗo haali ba Moussa haali debbo e gorko ko jesodira debbo e debbo ma joni jesodira walla rawano resa mana ha joni neɗɗo rawano ya akhi masin haqqillaji ɓe ala ko jogui ko moƴƴi so wona koɓe pewni tawa en jalnama no nafa men neɗɗo hoto woppata hokkata hoore muɗum rawano walla hokka hoore mum puccu walla debbo e debbo jesodira walla gorko e gorko jesodira jogiiɓe ngal ɗo pina jogiiɓe ɗeɗo jiyanɗe min an tan ko juuɗo te kadi woni ko a siisa ɗumen ɓe
temedere ko gaddata hay so ñiwi nafoore ko wona darura woppu tawi ko darura noon a darura tuddugol ma ɗum allah e ma e nangude kono noon ina waɗi men e rendo men heen mbay kala goomu ɗin ko tuuba ko en ina rokka yeru ina hawni jaafa ɗon fof ko yeruji tan wasata ko nefa maɓama ɓooyi noon pour que goto sacca ɗon eywa nde o ɓari nde waaji goto nan ɗon liggoto ko e miiri maɓama he won noon miiri o e préfecture o nden gunduno ɗum ma duuɗi nogas walla kono ado o hedde heen o dañi taw yottaki ngarmi noon mbeɗa ummi to gonmi to ngarimi ɗon subaka min jiwdiri kanko neɗɗo o haa caɗinde makko wonno ebo usti am ñande heen wimo ɓeewa an kaari ewa haasim préfet gaɗa keso o no woɗi mbaɗa kam kadi ina somoyi kam wona kam aroɓe tan kamɓe ngannduɗa ko préfet ji mana haa jooni ewa mana haa jooni faggotoɗo mbaɗa ko préfet développement kam préfet kam ƴellito wona garɗo faddade ina ari ko nande e nden uy bo embo haala français ji mbeɗa sikki tan mo samba ƴeew oɗo miɗiraɓe e akhi ƴewta wimi bon embo haala français ji mbeɗa sikki mana jini mo samba miɗirami ko puisque embo haala français français wona kadi moƴƴinta neɗɗo arabe moƴƴinta neɗɗo pulaar moƴƴinta neɗɗo moƴƴinta neɗɗo ko jikku moƴƴinta neɗɗo ko diine l'islam ko ɗum moƴƴinta neɗɗo huusi ɗum wona goɗɗum en ji jannguɓe français neɗɗo ɓuri moƴƴude e jannguɓe Qur'an puisque ko jikkuji maɓɓe ɗi en ji jannguɓe mana joni Qur'an ɗo ɓuri moƴƴude mana joni e goɗɗo fof janngude ɗum ɗo e ɗiɗo miɗiraɓe noon yimɓe jogiiɓe ɗiɗo ɓe ko ɓee noon ina jaa e yimɓe loroɓe mana joni rendoneɗe ɗum e wonde systéme somol puisque emo haala français ƴeew on haa hannde e o peesata ɗam ɗo wirde janaba udete so mi tawni ko kanko omo laandi ko meeri o anndani koni gurda o anndani koni moƴƴude o annda koni bonde so sikkata ni ɗum ko ɗum woni ɗum ɗo min noon mi yaadani tuuba kaka no boni ala kono noon ngaddin maɓɓe e men waɗaka barke saba eɗen nganndi oustas keɗe hayɗo hatta vaccination waɗi biyete ɗi wonko wiyete wonko sooma heen wonko woni heen no wiyata fof kono wonko woni heen ɗum noon enen mbasen wonde nofal gootal ko wiyete a imma nen tan la taqul a imma in ahsana nnas mana joni tuhsin wa in asa tusi oto woni nofal goto si ɗum woni wadde moƴƴin annen mbaɗa so woni wadde boni mbaɗa ala an kay tarat o tan so are waɗede ko moƴƴi o waɗa so are waɗede ko boni paya to a haala hen ko enen heewɓe men ko noon mbayi e ko baŋnge surtout baŋnge tuuba kam mbaɗa anani sabu ƴeew hatta ɓiɓɓe men tawa janngude arab taw mbiyata ko hen nande ko français mi haalani noon systéme Mauritanie mo waɗata fenaande ne waɗata baŋnge arab to min mi haalani ɗum kaalami tan koto baŋnge ɗen to baŋnge rendo men enen nde laamu yiɗen janngu arab nde ko nden ɓurɗen salat joni woni hen joni ɓurɗen salat nden kadi hay sinno won faande nde ɗen jogino hen nden ɓurɗen salat puisque ɓurani men ko français ɓurani men ko français français en jiya saɗa hay jara jotodiɗen en kono mi wiyani oto jangge mbimi ko yo jangge min mbiyen janngo église ɗemɗe aduna yummaɗe fof jangde mbaɗa fof yo janngo ha wawa kono noon oto sikku kañum ɓuri moƴƴude saba majin ko ɗemgal kaari en tan no mbaɗen ɗum woni famimal jangirtan ko ɗemgal kutorgal arab kam no wawi waade fof eɗen jogode muɗum alama saabu eɗen gandi hannde diine l'islam wonti pinal e men enen fulɓe o saqafa e majin e fina tawa meɗen eke l'islam fiiɗi ina wawi sellude e demɗe goɗɗe ha kewta a wawa arab ina wawi mi wiyata majin sellata kono noon lasdi l'islam ko arab ko noon Allah waɗiri ko noon Allah waɗiri fislayi noon
e wonde ya wontu arab walla ɗemgal ma moƴƴani tan ɗum ɗo ala l'islam won wonɓe ɗo ɓuri hannde arabe e huude l'islam jengirde ko ɗemɗe mumen ɗum hedda ko woni pakistan ɓe ko wayno ma jene fuusinaɓe ɓeeɗo ɓe woni ko ɗumanti ɗum jengirde kono noon ɗum kadi oto woni kadi ene taɗɗarrude kadi haa ɓurta wonde kadi ko ɗemgalam tan ɗum ɗo ɗum ɗemgal ma walal wawa nawde hay goto hay nokku surtout aduna mo goɗen hen ɗo woni ko e hoore mum ina hawri hannde ko wiyete majin alphabet ina jeeya ko wiyete ɗum ɗo wonde baawɗo ɗemgal gootal taw omo waawi ngal emo mérite nanga ko human binde ɗum noon ɗum ɗo fof Mamadou Kenan haqqillaaji no feewi Faranse ko ɗemngal janngen arab ko ɗemngal janngen arab ko ɗemngal ngal ngannduɗaa relation mo jogit ene mu'e en ngaldaa ɗum e Faranse en ngaldaa ɗum e ngel kono ɗum oto haɗmen janngude e ngel oto haɗmen janngude Faranse pour huutoraade oto ɗemngal men kam ni ngal muƴɗa foti wonde maajini priorité nde fawa hen ni ara mbaɗa ara ɗemngal saali ɗi ɗemngal ɗumma ɗum ko nandi e ngel ɗum noon ko juuti haa no feewi kono noon wonno ko okkaani ɗo tan ndeɗo yewtere no woni wadde faayide ni no mbaawmi naftoraade heen sikki ala kadi heddiɓe kadi manager ma naftoro heen haa hannde celloɗen tan sabu ko ɗum wonno yo Allah yoɓ moƴƴere Abdoulaye Assane Ba o suɓanaade men ndeɗo yewtere nde ngannduɗaa ko wande faayide min de billahi la ilaha illa mi naftoriima heen kadi mi dañi heen kadi humpiɗo kadi mi tawi heen kadi yimɓe nan heen kadi ndefa e ma mi sikka noon tan ko Samba Dia uji kono noon kay fof ndefa ko Samba Sow en machallah ɗum noon kadi heddi ko finnoɗen tan ewa enen neɗɗo oto won mana ha joni cattuɗo fulɓe mbi walla won mawɗo goto ene wiyanno amen neɗɗo oto won salle nguru oto won denki yo won gumburlo hay goto oto won salle nguru oto won denki won gumburlo noon ko leese ewa enen kam umrimi koto safatɓe surtout funnade to looci jaaɗi sañirte ko nguru nagge sañirte ɗum woni gumburlo denki kam eɗen nganndi surtout denki ɗo jiwɗo ɗo mbawɗa awri fof a wawa ɗum sowde a wawa denki koko ɗum ɗon koko jeyi hen kadi koko noon tan wayi a wawa sowde denki sowa tan ɗum ɗo aɗa wawi dasde noon e so tawi hawri dasata ko ɗon wonata so tawi hawri remdata ko ɗon wonata oto woni salle nguru eɗen nganndi salle nguru iwruɗa ko a sowat sa iwri caggal a sowat sa iwri yeeso a sowat sa iwri sawde a sowat e ko neɗɗo kadi oto won salle nguru won gumburlo ay gumburlo ina sowa kono ko baŋnge goto wurtu anayi taw to tan taggorto sa wi a taggi ɗum to wona on tan taggotako neɗɗo ne ko noon foti waade enen ne mbayen noon so hunde ari gonen gumburlaji so tawi mana joni ina foti men taggude e tagga so tawi fotani gonen mana joni dankiji jiɓe so tawi en goni salle nguru en mboora e noon ko heewno ko salle nguruji il faut soir tani mbatten hen manajin haqqille eno feewi jottinen ɗumaji sukaaɓe men pamminen ɗumaji sukaaɓe meɗen pamminen ɗumaji rewɓe men e machallahu haala ka juuti kono noon ko weltare tan e telliɓe ɗo ɓe ewa oɗo biyeteɗo kadi manajini das ɓeɗo fof en ko sakki manajini tellade e machallahu ɓe jarama Moussa Ba en Sili Thioyel e ko faal yimɓe en ni tawatan omo falodire pale ñebbe kono noon machallahu jasahullahu khairan kankone wonko o timminen ɗo ko haali ɗo e batu bannoɗo hayra o gonga ko gonga celluɗo puisque waɗi ko ɗum ɗo hono tan no wuritinen mbiɗum won duuɓi sappo gadani e 2000 ɗi caɗele mbaɗino ɗo wonade kam jewinto noon machallahu ɗum noon firti ko enen ndaɗu en ha tiiɗi tuubakol ɓurani men ɗoy tuubakol ɓurani men suurde ɓurani men haydara so eɓe ɓura men ko mana joni ko wawde riwindade wawde ƴewtidade wawde wasde wersindade enen ademi ɓurde men enen ko en ƴewtinta ko en belsinta ko en mbaɗta
no ustad kelwini en bittata en jii tubako goto wona e laboratoire mum duuɓi sappo e joyyi duuɓi nogas haa waɗa huunde giɗe nde kuutoɗen tan nder imma ko leɗɗe imma ko manajini ko internet imma ko ɗum ɗon enen ala ceerɗen woni tan manaji koye jooɗo tan eɗen jeddodira tan mbiyen goto men woni ɗo wona ɗaten manajini Mamadou Boubou wona ɗaten wona wiide ina haala ko woni Israël nde felliɓe nde e manajini walla nde felli Israël nde manajini Netanyahu dok walla ga ko andi ko haaltino réseaux sociaux tan réseaux sociaux walla kam tawaka ijtima'i ko fiɗɗon enen yo won ko coppiɗen yen mbaɗ sabab en jiiɗo yimɓe nanɗo e meɗen machallah gona e Qur'an walla gona e fiɓu duuɓi sappo e joyi nogas so neɗɗo waɗi ɗum kadi ne manajini e wicco tan manajini dañat saabu eɗen gandi ko hikka 2024 nde kellinaɗo ɓurɓe wiccude o fatere biteɗe cancer o ɓurɓe hen wiccude ko ɓaleɓe ɓurɓe dañde hen manajini ɗum ɗo ko ɓaleɓe hatta soko tokoso e jarowoye duuɓi sappo e jeegom ambirunaji wasata yiɗemo kanko ko sabunde o manajini o duɗi woni o envolé sabunde uftorde manajini taw manajini ina sellina manajini cancer woni façon muɗum mi anda wonno ko ɗum ɗo tan e ala kullin banda men jallo ɗon jaafuɗon duuti welim noon kadi ina welim kadi e yewtere nde kadi caggal ko naftorin hen ko ina welimi hen kadi yimɓe fof ne ndeeƴi ina kawri goto fof ne hutori haqqille mum ina hutori manaji faman mum wondude e manaji dalilaji waɗani coow waɗani dukoji waɗani manaji haydan e ɗum noon oɗon jallo oɗon yafo saabu ay bakkade ɓuuri sewde e hunde fof réseau ne wayi sewde ni bakkade ɓuuri sewde plus réseau sa woni ɓaana ha joni ɗo ala tan walla ɗo orientation mum fewani tan ina wawi wawi seftade bakkade noon kala no miijoɗa walla no pewtoɗa walla no mbaɗirɗa ina wawi manajini wettade ɗum noon fawaade ɗum enen ken hodduɓe goɗɗo ɓoggol ko kalten ko oɗon jallo oɗon jaafo oɗon ɗacca haqqe min kam mi yettimon onon fof kadi mbeɗa yetta kadi e heerante Abdoulaye Alassane saabu konngol ngol o waɗi ɗo tan ko fuɗɗiɗi tellade ko fuɗɗi ko sakki tellade fof min kam sonno ko min wonno tonngol ngol kono o wini mbiyatmi ko ɗum woni hen manajini min kam miijam ɗum wiyen miijam e ko heddi ko noon alhamdulillah rabbil alamin en mbasen yewde koye men eɗen jogui sernaɓe men kono ɗum on haɗi men kadi hutorade sernaɓe goɗɗo eɗen jogui doctorate men kono on haɗi men hutorade doctorate goɗɗo eɗen jogui mana haji hen julaɓe men on haɗi men hutorade julaɓe goɗɗo yani tan ko jogui en foof eɗen mbawi jiggoyade tawde hunde nafoore meɗen wona bonnanore men assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alan hokken ñawde assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jam waale moɗo dartole pinal fulɓe mi calmini denndangal mo tonngode muɗum sewiɗo nde mi calminani ɗi kadi e mawɓe dental ngal arduɓe dental ngal wadde teddungal o ceerno Abdou kadi jiɗɗo joni joni haalde o e Abdoullahi Alassane gardiɗo dingiral ngal eɗen jarnaɓe no fewi no fewi no fewi hono ko Abdoullahi Alassane tonngol ngol soñi ngol eyyi gonga e gonga ko noon tigui haalɓe waccanɓe ko noon mbi ɗum jeeya hen wiir haala noon no taƴi tan ɗum ɗo kono no wiiri no tonguiri ni ko noon tigui haqqillaji amen jagguiri o kadi ceerno Abdoul kadi fultiti ɗum haali ga ɓeydi hen gueɗe goɗɗe ɗe gandanɗa hoore maɗa ko hunde wonde nde enen foof nde jananɗen ina woodi yo Allah rokku meɗen naftorade ko haala ko kadi hay goto joofaka hen tawi wonko haala ka won cikkuɗo koye mum faara walla no joofa ala hay goto joofaka ko haala tan so haalama kadi haala so haalama tan way kono weddere ni ma woɗɗo yani tan ko enen fof naftorɗen ko woni hen ko ha fayida gonɗo hen
enen fof eɗen Allah rokku meɗen noppi haqqillaji ko naftorɗen naftorade ɗum naftoroɗen inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. assalamu aleykum wa rahmatullah dartol épinal fulɓe ewa en calmini galle o fof en juurima fof gardini calminal ɗi o hoore soddigal hono ceerno Abdoul Adama Sow de mowni men ceerno Abdoul Adama Sow yo Allah jurno balɗe makko moƴƴino batten makko joni hen ja Abdoulaye Alassane mawɗo galle o ɗo wirɗo no feewi machallah en beltima e haalji maɓɓe kamɓe ɗi fof wallahi mulafas ja Abdoulaye waɗi o e tellande ceerno Abdoul Adama Sow ko haali nde ala ko wattata hen haydara wattaraki hen eywa ko yidde wiide han ɗum ɗo nde wonno ko hunde rendo eywa haalde majjum ene moƴƴini sewi sanne Abdoulaye Alassane addi ɗo haala yewtorde e moƴƴi ndeɗo yewtere so nde wawanno rendude nde waɗe radio ji walla nde waɗe réseaux sociaux ji eywa ala ko bona sabu ko haala hen heewi fayida surtout ha wandiraɓe men rewɓe walla yimmiraɓe men walla kadi sujjiɓe meɗen eywa naftoro hen sabu ko haala ɗo ko hunde wande fayida no feewi yidde artiri hen tan en mbayninomi hanti kono noon sellande ceerno Abdoul Adama nde wallahi ene naati men no feewi sanne e ko yidde wiide tan ɗum ɗo tubakoɓe kañum enen tubakoɓe meeɗa yidde meɗen eyi walla woɓɓe fof ni eywa ɗum waɗi wona ko ɓe gaddi fof tan moften jaɓen comme ça par ce que no ceerno Abdoul Adama Sow wini ɓe meeɗa yidde meɗen eyi ɗum ko Allah haali Allah tabaraka wa taala haali to ayimo haali o Allah kay wonɗo wiyata بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم لن تونن دي جنوب العرب لن حرف نفي واستقبال معناه هو أريوري في الوقت في المضارع كو وانا حاضر وانا مستقبل لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم يهود النصارى لن حاكمة ها ndewa laawol maɓɓugol haa ngoppa ko diima dowaɓe nden ɓe mbelata ɗum noon wadde kala ko ɓe ngaddani meɗen ne poti yurne haade eyi enen poɗɗen ko jogaade enen ko faati ɗo joni ɗum ɗo ko yimɓe fonno wonde ko enen miijoɗen haa jiyen hunde nganden ɗum ɗo en moƴƴi ɗum ɗo min cikki en moƴƴi amen nodden mbiyen ngaren ɗum ɗo min goɓeji mi jogii jiɓe mballito min ni ko ɗum woni wallude neɗɗo ko an ganda aɗa andi ko jiɗɗa aɗa andi ko jiɗanɗa hoorema ƴeɓɓa ko jiɗanɗa hoorema ha gayna sa wawa gasde ɗum noon dañɗa Allah warluma kono an wona on ɗon situation wona on ɗon haqqille jogi ɗen en jooɗo tan haɓe tawja hunde ha feewa ɓe tigga ha muusa ɓe gaddana meɗen ɓe mbiɗen ene bonna ɗum ene moƴƴi ɗum tawa an a anda hen haydara ko bonnata ko kamɓe mbi ko kamɓe mbi ne bonna ko moƴƴata ko kamɓe ma moƴƴina ɗum ɗon noon ɓe poti diwde ɗon eyi eɗen poti diwde ɗon ɗum noon ko laamuji ɗi eɗen poti diwde ɗon eyi joni noon tawde laamuji ɗi mbawa jogade hunde miijo enenne kam ko en rimɓe hakkoye meɗen kala ko adda eɗen jogii hen yiyande meɗen eɗen poti ƴewde hen yiyande meɗen kon joom haqqillaji ɗum jogii haqqillaji sabu laamuji ɗi ceerno Abdoul Adama Sow wini laamuji ɗi ko tongaɗi nde tawno koɓe yeloytoɓe koɓe ñagoyton nden koɓe ñaguima noon hokkoɓe ɓe mbaɗata hen ko sarɗiyeji ganduɗa hoorema yama sarɗiyeji ɗi tawa nastata population mabɓe o keɓe mbawa salade kam gandini moƴƴaji ko mbawa salade soɓe ngari kamɓene pour ɓe yidde lawɗinde ɗum ɓe dewra e sornaɓe yimɓe ɓe ndewa e mumen ha lawɗina ɓe ko jiɗi wadde ko
ceernaaɓe ɓe no saɓe ngare mumen ɓe kaalanta ɗumen ko woni heen tigi tigi haa laaɓi ɓe tunda haqqillaaji mumen ɓe mbawata haala ɗumen ko woni heen fof anayi tawi eewa comme ko saria ene yaaji ko mbiɗen ko saria ene yaaji erto jam ñalle moon banndiraaɓe tawteeɓe digiral meɗen dartude pinal fulɓe en kinni en kofni denndaangal tawteeɓe ɗo e ndeer dingiral men en ndewni kadi kinnaali ɗi e hooreejo dingiral meɗen Abdoulaye Alassane Dia e hooreejo teddungal ceerno Abdoul Adama Sow mbo cakkirɗen heɗaade ɗo e ko faati e toɓɓere meɗen nde gonɗen e muɗum gonɗen e yewtude e muɗum gila heccanki mbiɗa sekkini jooni kam gooɓe jiiɗe yewtere nde waɗi ngartam waɗi gandal waɗi humpito en keɗima jiyande ɗe e faamamuyaaji ɗi min e hooram mi jippinama ɗo gila hanki e haala ndaɓɓa tan rokkude hen faamamuyam e yiyandema e toɓɓere nde mi ari tan kadi ɗo jooni teeŋtinde nde wonno haqillaaji ngoni koye wottodirde teeŋtinde ɗo geɗe ɗiɗi geɗel gerdel ngel ko yewta ɗo haa jooni hay ko seeranɓe ɓe ngari ko hay gooto jippinaani ɗo en nam tan aya Qur'an jamirɗo ɗum walla noddowo e ɗum ko jewten ɗo ko hay seeranɓe ɓe jaltinaani ɗum woode no mbiru noon to dow tooni nani noon ene wiye wonde ko wona tan sabu aya Qur'ana jippinaani hunde tan ko so tawi yimɓe ene mbaawi luundade ɗumen eyi ɗum kam ko wonti faamamuye tan wonti faamamuye gooto fof no faamri diine o waɗira noon kono min kam ko aya Qur'ana jippinaani ko hay so tawi annduɓe woɓɓe teeŋtini ɗumen walla mbiyo waɗe min hankadi mi suɓotaako e ɗum haa teeŋti noon e ko ngannduɗaa gannde kese karalle kese ko wayno science kolliti wonde ko ɗum ɗo ene bonnana mbo waɗetee donc min kam yaadani ɗum mi waɗataa ɗum e mon fof noon ene faamruɓe ɗon walla yiɗɓe waɗirde noon en mbaawi waɗirde noon kono min kam ɗon ɗo ɓura aan o farlinaani ɗum e yimɓe rutti anndude baŋnge science karalle kese faatude e baŋnge cellal kolliti wonde ko ɗum geɗe bonɗe geɗe ñawnooje geɗe bonnooje debbo ewa min ɗum yoni kam ngam farkisaade ɗumen e haɓaade ɗum kadi wonaa farkisaade ɗum tan ko haɓaade ɗumen nayi ko heddi ko noon wiide wonde ko tuubakooɓe e ngadde meɗen ngam wiide wonde ko ɗum ɗo tuubakooɓe ko anɗe en ɗum mboɗo sikki tuubakooɓe ndewata ko masalaha munen ɗon yo laabtu sella enen eɗen poti anndude ko woni masalaha meɗen kono wonaa tuubakooɓe tan ndewi masalaha muɗumen arabeɓe ne kadi ndewi ko masalaha muɗumen kono ɗon ngol ɗon pelɓogol pine meɗen pelɓogol moƴƴere e nder ngendiji meɗen taw ummori koɗo arabeɓe ɗum en kewani ɗum haalde ete ɗum woni ko wiyete ko tabu koye tan ɗon on ɗon fannu ene wayno hay gooto yiɗa ndaarde hen yoga e yimɓe hay tenke senan men yiɗa yiide on ɗon fannu jiyata tan ko bonande ummortonde baŋnge tuubakooɓe to te tuubakooɓe ɓe ko ɓurɗen waawde maslonirde e muɗumen ko ɓe ɓuri waawde jaɓande en ko ɓe ɓuri waawde wallude en ko arabeɓe ɓe mballani en feccere e muɗumen alaa fof ko ɓe mbaɗi so wonaa huutoraade diine o ngam fawde meɗen ɗemngal maɓɓe fawde meɗen pine maɓɓe fawde meɗen masalaha maɓɓe te ko tuubakooɓe njiɗi en ko arabeɓe njiɗa en feccere muɗum kadi ɗum ne annda ɗum ne kadi tan jolaaɓe eɗen mbaawi wattude heen yewtere yeeruuji mum gasata voilà e raɓɓitinaade tan min kam yiyandam e ndeɗo toɓɓere mbiɗen sikki so tawi enen fulɓe juulɓe eɗen poti anndude masalaha meɗen eɗen poti miijanaade koye muɗen nganndanen koye men ko ɓuri ko moƴƴi e meɗen e ko moƴƴani e meɗen ko moƴƴi e men ko mbaɗen ko boni e men ko caloɗen ko ɓeeto ngadden en so tawi moƴƴina moƴƴi so won tuubakooɓe so woni arabeɓe eɗen mbaawi ɓamde kono so tawi ene boni luunduɗen ɗum kaɓen heen haa teeŋti noon so tawi Allah farlinaani ɗum e meɗen
kono wiide tan wonde ko enen ndaaraten tan ko bange tubakoɓe mbaɗi ni tubakoɓe mbini te tubakoɓe ɓe ko maslirtane mabɓe ko en maslirta ɗum e heddiɓe arabeɓe ɓe enen jiilo honde haqqillaji men honde tene meɗen wattude en arabeɓe wattude en dallinde hande maccungal kono ɗum yiyetake min mi yadane ɗum voilà donc mbaadi tongitinade tan min ɗo qur'ana jippinani ha laatti farlinama hunde ɓaadi o ɓurani so yiɗi noon anduɓe koɓe jiiɗi fof ɓe gona soɓe gonɓe hanki ɓe so woɓɓe ɓe gonɓe hande ɓe so tawi Allah farlinama hunde an min mi rewata ɗum so won anduɓe arɓe gila duuɓi temedin walla anduɓe arɓe hande walla jang fof fotani voilà ɗum kadi ko mboɗo jogui ndimago muɗum voilà kadi eko faya ko ɗum ko toon tan faya sabu hande jannguɓe yiɗi noon wiya wonde ko mawnitirani mawnitinari neɗɗo wawa wonde spécialité hunde fof kono yogay yimɓe enen dokka jiyanɓe munen e pamamuyaji munen e mbaadi gande fof kono sabu tan ɗum ɓen ɗon jogii ko tengade diine ɓen ene jogii droit haalde fannuji fof hunde fof wiyete ko fannuji fof kono goɗɗo ala droit e ɗum ne kadi yiyandam min ene waɗi ŋaccere mawde voilà mi salmini mi juurima ko ɗum wonno hen yiyandam mi tongi ɗum ɗo e jaam hirana ɓe wonko kaali ɓe mbi ko kala ko neɗɗo no mooloro Allah yo wattu hen nde ɗo moolare Allah a'udhu billahi min al-jahlu wal faqru eɗen mooli Allah e majjere eɗen mooli Allah kadi e basal eɗen mooli Allah e majjere eɗen mooli Allah e basal ƴeewi joni e bawɗe Allah ɗo leydi wiyete Palestine leɗɗe nan toon ɗe mbiyete ko olivier ji ko nebam ɗe mbaɗata ko nebam ɗe gaddata ala fof ɗoɗe mbawi awede fuɗa sona toon ala fof ɗoɗe nawaka aduna he ɗe lonki fudde ko ɗon ɗe fuɗi wonno ko noon Allah waɗirte nebam ɗam en ñaame banggueji fof e koye leyɗele arde ala fof ɗoɗe nawaka ɗe lonki fudde toon faabi ala fof ɗoɗe nawaka ɗe lonki fudde toon eyyi ɗoɗe nawa fof ɗe jaɓani fudde toon ko ɗon tan ɗe fuɗata kadi ko ɗon ɗe goni ɗum ni ko ɓuuri hewde hande hakkude Palestine e Israël ko ɗum woni probléme mabɓe eyyi heddi noon ko yo Allah hellon en haqqillaji ɗi yo Allah hellon en haqqillaji ɗi aleykum salam ha ɗo leccali ɗo Abdoulaye Dia tafsirta ɗo o salmini sawi haaɗi Abdoulaye Dia wimo bisimilla faddal o jooɗi ene tafsira ha ɓoytano omo jogui question ngaji tati omo winde fooyi o wi ceerno mbeɗa jogui namde tati ɗe potimi namdadema mbeɗa jogui namde tati ɗe namdotomi eyyi ceerno Abdoulaye Dia wimo faddal o wi ceerno Abdoulaye Dia namdal gadanal ngal ko beele Allah ne woodi beele Allah ene woodi beele Allah subhanahu wa taala tawɗo tedduɗo ene woodi o namdi ɗum ceerno Abdoulaye Dia ceerno Abdoulaye Dia wi mi anda fof ko woni no ngal ɗo namdal ngal namdiɗa ngal ko ardi fof ko an jabtonto hoorema namdal ngal namdal o wi ko gonɗa o wi min komi jangguinowo jangguino ko philosophie komi jangguino ko professeur philosophie o wi moƴƴi o ƴeewa toon Allah ne serdi yimɓe ɓe no woɗɗi ay waliyaɓe ɓe eɓe jiiya fof eɓe jiiya soɓe ɗanima eɓe jiiya soɓe lelima eɓe jiiya soɓe pawgi eɓe jiiya soɓe celli eɓe jiiya fof Allah ne huntiniɓe eɓe jiiya ay rewɓe hen ɓe ko won joguiɓe so koyɗirima jamma so fini sabu tan jiyat koyɗi mumen so fini subaka tan kala ko koyitno ko no jirnoji no koyɗol ngo arde mumen tan ko noon jirata no koyɗol ngol arde mumen fof ko noon jirata ko Allah rokir ɗumen noon ene waɗi yimɓe soɓe koyɗirima ene waɗi yimɓe soɓe koyɗirima ene wawi jooɗa duuɓi jeeɗiɗi duuɓi jeetati duuɓi nogas tawɓe kala
finno ko neɗɗo tagno leydi ndi tagno yimɓe ɓe tagno waɗano welira kono ko Allah tagɗo neɗɗo ko kanko tagi o waɗi o boɗejo o waɗi o ɓalejo o waɗi o ɓurɗo o waɗi o ɓuraɗo o tellini annabaɓe ɓe fof kadi o tellini waliyaɓe ɓe o tellini ɓurbuji ɓe o tellini fof o tellini anduɓe jaɓi o tellini anduɓe sali fof ko Allah waɗi kadi ala fof ko neɗɗo wawi hen ala fof ko neɗɗo wawi e ɗum ɗon wonno ko Allah waɗi wonno ko Allah waɗi wonno ko Allah waɗi wondam ɗo ko ceerno Mamadou Sow a salminama a jarama cuurama ceerno Sada Kelly a salminama a jarama juurama mo numéro mum woni C 91 99 39 12 salminama jarama juurama Dia Abdoulaye Alassane a salminama a jarama juurama ceerno Abdoul Adama Kelly mawɗo men salminama jarama juurama kadi yalla nurɗin gangal ngal juurno balɗe ɗe moƴƴino battande Hajirata Dia sohna Hajirata Dia ɗo gonɗa e ɗo gonɗiɗa yo kisala jaam Allah wona e ma wona e ɓesuma sokna Aissata Moulaye Haydara salminama jarama juurama ñagama duwaw won ganda goto o meeɗi wonde ɗo e oɗo diwan he o waɗi farayte ma won duuɓi sappo omo jangga o jangi kon philosophie ha woni on vrai philosophe finalement nde o ari ko ɗo o adi arde ɗo e nokku meɗen ɗo o jangini ɗo nde o jangini ɗo ceerno men ceerno Abdoulaye Dia ene woni ɗo juma men fiiɗoro ene tafsira kanko ko philosophie o janginta joni noon sahaji fof omo jogui kalasuji ɗiɗi walla tati omo jangina ɗumen finalement ɗo jangintuno ɗumen ɗo so élevage ɗi koye lewru korka so jippima tan nden ene monte subaka e kikiɗe min jippo midi monte 3 heures jippo 5 heures joni noon so élevage ni jippima e lewru korka tan jaaha foof so faye toon wona e heɗade tafasir o joni noon ɓe keeɗi philosophie islamique mo ceerno Abdoulaye Dia haalata ko e kanko e philosophie makko o ɓe mbi kanko de ɓe garte makko ɓe mbimo minen de ceerno nanga ceerno Abdoulaye Dia ko haalata ko fof eko mbawɗa philosophie ko fof sa yeehi toon maw dartine ha daroɗa o wi kole on ceerno alaɗo e oɗo diwan on ceerno ko noon wiyata kole on ceerno ala oɗo diwan bawɗo e ni adda somi addi question ngajam on bawɗo jaftade ɗum alaɗo joni noon kanko professeur o wi so Allah jaaɓi kala suuji ɗiɗi fof tati ɗi fof o noddi ɗumen o wi ɓaawo janngo sen jippima miɗi hay goto mum jippo enen fof jaaden to makko ɓe mbeɗa jogui question ngaji tati so jaɓtima moƴƴi tan ganden ko kanko wawi so jaɓtima namde tati ɗe tan e namde ko mum ɗe so jaɓtima tan gandon ko kanko wawi so o jaɓtata ɓe kadi ha ñande o winode tan kamɓe fof ɓe debgodiri e makko kadi caɗele ɗe enen mbiyeten enen ɓaleɓe ene jiiɗen tubakoɓe ene jiiɗen e tubakoɓe ɗe ene ɓuuri famɗude ko aradeɓe ko keeɓi caɗele hakkude mumen e tubakoɓe Algérie guerre Algérie wona ko tubakoɓe mo mbiyata Mouhamadou Moukhtar o Mouhamadou Ben Moukhtar mi anda Mouhamadou Ben Moukhtar on duuɓi jeeɗi walla jeetati ne haɓa e tubakoɓe hande ko ke Afghanistan ko wona tubakoɓe hande ɗo tan Iran ko kewi toon ko wona tubakoɓe neɗɗo ne nuuni wona tubakoɓe piiɗe ko keeɓi Irak ko wona tubakoɓe piiɗe hakkude Irak e Iran wona nden international ji fof mballi ko Irak ɗum ko hedde 88 en ko adi ɗum ko heeɓi Pakistan ko wona tubakoɓe ko heewi hande hakkude Russie e Ukraine wona tubakoɓe ko rullata ɗo hande nder Mali Sénégal en Mauritanie en caɗele gonɗe ɗo ne
Burkina Faso en wona tubakoɓe ɗum wona batte tubakoɓe goni noon traite négrière wona tubakoɓe colonisation wona tubakoɓe ko leydi ndi arabeɓe colonise e nder aduna he ko leydi tan nde tubac arabeɓe colonise taw neɗɗo ko nunɗuɓe taw neɗɗo ne nunɗi kay mbimi tawi ko taw neɗɗo ne nunɗi hol leydi ndi tubakoɓe colonise arabeɓe colonise ene wiyam ko kaari yo wiwi ko kaariru won yimɓe so ɓe koyɗinoon eɓe jooɗo duuɓi 5-6 nde ɓe jeeyi koyɗi won yimɓe ɓe koyɗittako ni won yimɓe so koyɗitima ene fila ganda koyɗitima jejjita ni ko koyɗi ko wonko koyɗi jejjita ɗum waɗi Allah tagi yimɓe fondani ceerno wimo mbiɗa ko beele Allah ne woodi o wi ko ɗum tigi woni ko mbimi ceerno wimo an no mbiyerɗa o wi min mbeɗa wiya kaari ceerno wimo min nane mbiyetemi o wi aɗa wiye ceerno Abdoulaye Dia o wi ɗo joɗiɗa ɗo no wiyete o wi wiyete ko leydi o wi ko jiime ko sakkiɗen less mum ko no wiyete o wi wiyete ko caali o wi ko woni dow mum ko no wiyete o wi ɗum ko asman o wi ɗo joɗiɗa ɗo no wiyete o wi ɗum ɗo wiyete ko leydi o wi ko woni leydi hakkude leydi e asman ko no wiyete o wi ɗum ɗon ko weeyo o wi ko wonani woodani ko ɗum non wiyete ceerno Abdoulaye Diade namdom o wi ko wonani woodani ko ɗum non wiyete o wi ala ceerno hunde kay ko ma wona wooda nde inne o wi noon ceerno noon wimo wona mbiɗa ko Allah o wi eyi o wi mbiɗa beele Allah ne woodi kadi mbiɗa ko wonani woodani innata te a rokki Allah inde te ko ma hunde wona wooda nde rokke inde te a kadi mbiɗa ko Allah ƴeew ko kalɗa ko ayi question ngaji keddiɗi ɗi fof maayi ko e nder poste makko question ngaji ɗiɗi keddiɗi ɗi fof maayi ko e nder poste kanko professeur o ɗum rewimo haw hankadi haw naati diine haw watti wirdude ha woni tijaniyanke ha fof yo Allah hello noon haqqillaji ɗi yo Allah hello haqqillaji ɗi garta e diine ko haqqillaji ɗi kono en oto ɓerɗe ɗe kono en hunde fof ene jogii no Allah waɗiri hunde fof ne jogii no Allah waɗiri kadi ko noon tan wonirta ko noon tan woojirta yo Allah rokki en noppinanoji e giri jiyooje e ɓerɗe paamooje yo Allah rokki en noppinanoji e giri jiyooje e ɓerɗe paamooje kono Allah rokki en gandal ngal ene togna en l'islam kala gandal kala jawdi kala mbaadi tongori en l'islam hoto Allah rokki en ɗum kadi kala ñande ceetuɗen arabeɓe ceertaten koye l'islam ceertaten koye diine neɗɗo noon wawa wonde diiniyanke wawa wonde juulɗo taw tongaki e arab baadi kay Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam annabaɓe ɓe fodde temedde tati ɗi jalti koye leƴƴi kaalooji arab hedde temedde tati e 13 walla 14 ila Isa en Musa en Nuhu en Adam en alayhi salam ɓeɗo fof haalanoɓe arab kadi ko ɓen kadi gandini en Allah ko ɓen kadi udditan en neɗɗo sa jogaki wasila a andata Allah a yettota ko Allah eɗen keddi wonde diiniyankoɓe en mbawa sertude arabeɓe kadi hoto Allah rokku en sertude arabeɓe taw so woni so ɗen certe arabeɓe certaten koye diine men hoto yo Allah wardu en arabeɓe wurdina en arabeɓe dardina en arabeɓe janggoɗen yawmal qiyamah ñande gonga e senade ceeri Maroc l'an 2014 caɗele bannoɗo ɗon ɗo ha président wattinomede e Maroc sur royaume manifestation bannoɗo ɗon l'an 2014 wona peeje tubakoɓe Tunisie ha président manifestation on mbaɗi ha président itta wona peeje tubakoɓe Égypte probléme bannoɗo ɗon wona e l'an 2014 fo de wona probléme tubakoɓe e ɗayene no mbiyata ɗum ni Égypte wona peeje tubakoɓe Libye
wona fof ko yontere wootere en ɗon fof est ce que ɓe gona arbeɓe liɗi ha Gaddafi heddi hen bone o ruuɗi fuci ha naate Mali ha fayi ɗa ha fayi Mali ha fayi Niger ha fayi ɗa Burkina Faso ɗum ɗon wona peeje tubakoɓe ha fayi Syrie ha fayi Syrie wona peeje tubakoɓe ha ari Yemen wona ɗum ɗon fof ko nden ɗum ɗon fof ɓen ɗon ko haalpullareɓe en walla ko arabeɓe taw neɗɗo kay ene nuuni taw neɗɗo nuuni ɓen gona arabeɓe ɗum ko l'an 2014 ɗum ɗon fof wona probléme ha joni jawo Mali wona ko toon ummi ko l'an 2014 wonno ɗum ɗon ɓen ɗo fof gona arabeɓe ɓen ɗo fof fiya ko fi ɗum ko wona tubakoɓe aduna hannde ko arabeɓe ko tubakoɓe bonni ko min de mi yiyani arabeɓe bonnani walla fulɓe bonnani walla ɗum ɗo bonnani kono arabeɓe kayne tubakoɓe kayne ganduɗa ko bonni aduna ko so neɗɗo nunɗi arabe tubakoɓe kay koko kañumen nan aduna o ko tami koye juuɗe mum ko e ɗum ɗo tan ira ko sewi toon ko ɗum ko golle arabe sewi ira tan ɗeɗo balɗe ko so sewi Gaza ɗeɗo balɗe ko toon Gaza ko ɗum ɗon fof wona tubakoɓe wallahi ko nunɗal waɗi wallahi yo Allah rokku jiri jooje e noppi nanoji yo Allah rokku yimɓe ɓe jiri jooje gonga e noppi nanoji gonga hoto haqqillaji men dahɗe wassalamu assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh assalamu aleykum datole sinal fulɓe on calminama on jarama on jurama ceerno wallahi ko kalɗa ko hunde wodde wonko wiyete tuppo ko tatouage wiyete tatouage e nder aduna o ko koɓe ƴettata tampoŋaji ɓe mbaɗa e ɓalli mabɓe walla neɗɗo ƴetta guiye tuppo neɗɗo ƴetta guiye tuppo eɗen gandi kamɓe sikki tuppo tatouage mo mbaɗata o moɓe mbaɗata e ɓalli mabɓe pentiraji walla neɗɗo tuppo toni mum walla tuppo ɓandu mum so ɗum ɗon joni qimidama e kaddugal rewɓe rewɓe haddotoɓe ɓe e tuppotoɓe immaɓe tuppo buhe mabɓe walla ɓe tuppo ɓalli mabɓe walla ɓe tuppo toni mabɓe ɗum noon ɓuuri yajje aduna he no fewi kono a meeɗi nande tatouage ne wiya yo waɗe interdit hol organisme tan gonɗo ɗo e nder aduna he hol organisme tan gonɗo ɗo e nder aduna he daraniɗo pour ittude tuppo hol on organisme wonno eɓe gandi ɗum ɗon ko bonande kadi tuppo ko foti darnede no ɗum ɗo wayni ko noon tuppo way tawa joni saɗa itta ɗum joni ko matiŋaji ko tampere ene waɗe kadi ko tampere jomum suma hen mum boneɗo hen sen itte kadi ko kalitaji yoɓete ha heewa nde itte ɗum ɗon kay ɓuuri bonde kono won dariɗo wonno ɗum eɓe gandi yaadani e diine ɓeydani diine ustani diine ɗum ɗon haydara ɓe darnaki hen min mi yi leñol gotol to neɗɗo yeehi Sud Soudan leñol gotol nan toon ko ngol manngol a faami kala e mabɓe jaaɗo ha wonɓe eɓata ñiiƴe ɗiɗi lesɗe solata ɗum itta ɗum te ɓe pesoto ko haqillaji ɗi ko ñaasi a faami pese e nder haqqillaji fof wonno ɗum ɗon noon e ko hunde nde ustani diine ɓeydani diine sinno ko ɓeydanno diine tan hayno organisme uji darori ene guittira hande kaddugal ni ma daro ene guitta ɗum ɗon ma daro guitta tufo ma daro ittude ñiiƴe kay ittude ñiiƴe ɗum kay to neɗɗo ñamrata ɗum kay ɓuuri wadde hulɓinade kono kala mo jiiɗa e mabɓe ñiiƴe lesɗe sirsuna leñol nan toon mbimi sirsuna leñol nan toon ɓen ɗon ko guittata ko ñiiƴe ɗe kono a meeɗiɗo organisme mbaɗaɗo e nder windere he tan yo wat ko won sponsor ɗum ɗon wonno ɗum ɗon ɓeydani diine a yii fesotoɓe haqqillaji ñaasotoɓe tan pesanɓe haqqillaji ɓe ñaaso haqqillaji tawre ɓe ko tiiɗe ɓe ko kine ɓe ko ɗum ɗo a meeɗi yi ɗum ɗon ne haɗa ɗum ɗon kay ɓuuri bonde laytoraji fesoji ɗi
misalle pikiroje ɗe appareil ji baɗoji tampoŋaji mbaɗa colli mbaɗa dute mbaɗa ɗum e ɓandu neɗɗo ɓandu ndu fof waɗe tampoŋaji mata on ɗon produit ñawnata ɓandu on ɗon produit mata on ñawnata ɓandu on ɗon mata ala rewon ko haƴi aduna o organisme uji daro e hadde ɗum ɗon wonɗo kadi kala ɗo jiiɗo organisme kadɗo ɗum ɗon yo ara ko haɗete ko kala ko nanta eɓe daari eɓe kadi koko ganduɗa ko hunde señinde l'islam ene ɓeyde l'islam kala ko waɗete no yiɗi fof yo way e nder aduna he a faami no way fof baaji tan ɗum ɗon ɓeydani l'islam haaji mabɓe ala e ɗum ɗon mbaɗi on ɗon remarque kadi ko remarque mo yimɓe poti wattude haqqila kala koɓe kadi sa ƴeewi nder wonko ɗum wallata l'islam kadi koko jaggi l'islam koko jaggi l'islam no feewi kamɓe ɗo ɓe gonɗo jamma e ñalawma koye analyse uji ɓe goni koye analyse uji ɓe goni nomi jiɗiri koɓe jiɗi ko jaalo e nder aduna he fof koɓe jiɗi ko il faut jaalo e aduna he fof kala koɓe jiiɗa koɓe kadi andu ɗum ɗo wonko ɗum wallata e l'islam mi wiyani noon ko arabe mi wiyani ko pullo wiyani kano noon kala ko tuuba ko ɓe daari naati ga ene kaɓa jiiɗa habde koko wallata l'islam kamɓe nde ɓe ngari ɗo nde ɓe naatiri ɗo nde ɓe polon naati ɗo naatiri Saint-Louis naati ɗo tuuba koɓe kam ɓe kettuɗen nde ɓe ngari ɗo ɓe gardi ɗo ko en ganda haydara en jahileɓe eɓe ngari findinde en eɓe ngari ƴoññude en eɓe ngari rokkude en haqqillaji ko ɗum rindini baydi kacce e commandant Abdou Zande a faami commandant kalde ɓe kaali wiyata ko noon haydara o ganda kon jahileɓe o wiya minen somin jahileɓe somin ƴoƴɓe somin finde ɗaccide min e final men ɗaccide men e gandal amen jeehe kohre ko ɗum ha guila ñande ɓe gummi Podor haaɓe ha o warimo e nder wuuro Hayre e suudu ko ɗum ɗon woni haala mabɓe joni woni kamɓe joni noon so woni ko kamɓe ko pinal ɓe gaddanno en ɓe ngari ɓe colonise en ɓe mbaɗi étude aji mabɓe kala ɗo suufre woni manganèse woni or woni bauxite pétrole terrar juste manganèse kala ɗo matiére woni koto ɓurɗo hewde liɗɗi ɓeɗo ɓuri hewde ɗacce fof ɓe gandi soɓe gandi kay eɗe foti rokkude haade mabɓe yaade yo kala leydi ko taw ko jamde waɗata ɗon yoɓe mbaɗɗon société mbaɗi ko ngari findinde e wallude yo mbaɗɗon ɗum ɗo usine oɗo fewnata ko ciment oɗo fewnata ko jamde oɗo fewnata ko suuf oɗo fewnata ko otoji oɗo fewnata ko gallaji oɗo fewnata ko liɗɗi oɗo fewnata ko ɗum ɗo ko ɗum kay final kay ɓe foti wattuden ko ha mbatten wadde koɓe mbaɗata ko he final gila nde ɓe findini en gila hedde 16e siècle ɓe findini en te ha ɗo ɓe jarata hande ɗo e ha hande ko ɗo jarate ɗum ɗo ko findinde en he ya akhi yimɓeɓe yo fertigiro mon kamɓe koye intérêt mabɓe koye mabɓe ɓe jahata ɓe jahani intérêt men kadi intérêt mabɓe o ko ɗum hagata en yaade ko haqqillaji men ɗi e ko joguiɗen ko e foof ko ɗum ɓe kaƴi en donkuɗen famde ko ɗum donkuɗen famde kono noon sen duttirima caggal wallahi sen ƴewtidima ma en gandu koɓe kaɗi en yaade ko arɓeɓe kaɗani en yaade feccere mu arɓeɓe hen mballi en ko diine mballi en ko l'islam kadi so neɗɗo tonguima e diine tonguima e l'islam toñata wujjata fenata jinata haydara waɗata kala ko boni waɗata kadi neɗɗo fof yurmoto neɗɗo bandum neɗɗo fof kadi teddinde neɗɗo bandum goɗɗo neɗɗo fof kadi jogo needi jogo science jogo laaɓal jogo pellital jogo fof ɗum ɗon koye diine l'islam woni so neɗɗo wiyama hoto war bandum ɗum kay maro ala ko foti moƴƴude neɗɗo wiyama hoto wujan bandum ara ɗum kay hakkille ko colonisation mo araɓe ko arɓe ko colonisation gonɗo civilisation moƴƴo eyyi on jarama